الفاروق. اسم بين الأسماء مرموق، يعطاه صدى ينمو ويفوق. مع القرآن ترى العنوان، مجمع حلقات الفاروق. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe, en yetti Allahu tabaraka wa ta'ala mo andanteɗo mo nemini en nemaji ɗuɗuɗi. No jeeya e ɓuri mawnude e nemaji ko Allah o nemini en woni nema waɗugol en bani Adama, waɗa en kañum kadi julɓe. Hiɗen juula e dow annabajo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ɓurɗo moƴƴude e tagore ko Allahu tabaraka wa ta'ala tagi kon. Ɓawo ɗum ɗo, musidɓe julɓe, mi hiwrori kon hiwrango ngo andanteɗema julɓe ɓen no hertori gonɗon hiwrango ko nder aljanna. Allahu inni, "Wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin, salamun alaykum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar." Ɓeɗo yimɓe aljanna wondenede ma malaika ɓe natirane ɓe kala dambugal immorde e dambude aljanna ɗen, ɓe inna ɓe kisal moɗon, onon yo yimɓe aljanna, emba on moƴƴi galle ɗe natuɗon. Ida musidɓe, mi hiwrori on goɗo hiwrango ɓawo nandanteɗam Allahu tabaraka wa taala fonti cellal meɗen e balɗe meɗen ha en wawi hawrude ɗo kañum kadi e oɗo nokku meɗen Jama TV e émission moɗon andaɗo on Gandal e Faamu. Hare noon musidɓe julɓe, hande kañum kadi hiɗen mari honɗum e welo welo. Woni hiɗen mari mawɓe meɗen, ceernoɓe meɗen, karamakoɓe meɗen, ɓe andanteɗe ma si en wowli ɗo inde maɓɓe, fayda ɗuuɗa mo andaɓe enen wonɓe haalude ngal ɗo ɗengal woni docteur Bakary Ba, ɓe andanteɗo mi ɓe jooɗori e ndi ɗo leydi Sénégal. Idan noon ko ɓeɗo woni ko jogitiɗen ɗo hoɓɓe meɗen hande. Ɓawo ɗon kañum kadi eɗen jogii suka goto talibajo mandanteɗo mo hino wakkilade janngugol kaɗo diina. On ɗon kañum kadi suka mo inne Ibrahima Ba. Kono ɗo ye en junnude fuɗɗagol ngol en jonnayi Cheikh Ibrahima ɓe hiwro ɓawo nde ɓe hiwri inchallahu azza wa jalla joniten docteur ɓe hiwro en ɓawo nde ɓe hiwri en jonnitay kañum kadi fahin Cheikh Ibrahim ɓe udditana en noon e neldade jonde nden e janngugol Qur'anul Karim. Ɓawo ɗon musidɓe julɓe docteur no manana en yewtere nde andanteɗama hine wondi e nafoore moƴƴa noon kadi hine feppodiri e ko fewndi ko fen ɗo woni hajju ngun. Idan musidɗo julɗo hiɗa ka hajju ton awa heɗo, ma hiɗa fokkiti awa heɗo, ma ɗa anni yahugol hitande arore ma duuɓi aroji heɗo, ma do hiɗa faala yahude hajju ka julɗo, wata ɗum iw e hakkil maɗa e fellitu ñande go Allahu azza wa jalla hoddirante hajjoya. Idan musidɓe julɓe heɗe yewtere nden, yo Allahu tabaraka wa taala arkesuɓe heɓugol ko ɓe yewtana en tawa no hawlodiri e ko Allahu azza wa jalla yiɗi wela. Musidɓe ɗen jonude Cheikh Ibrahim ɓe hiwro hare falyatafaddal mashkura wa ma'jura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Hare ko min Ibrahim Ba, talibajo jangowo école Darou Iman. Hare mi salmini on, on julɓe ɓen fof. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hare min weltanike mo boyi an kadi Ibrahima Ba ko ari émission wiyeteɗo Gandal e Faamu. Hare min weltanike mo boyi. Idan musidɓe ɗen jonnude docteur en kamɓe kañum kadi ɓe hiwro musidɓe ɓen. Voilà. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɓay musidɓe tedduɓe, haray on salminama, on hiwrama, kala ko wawɗo wontirde e hoore leydi ndin. Foti hara ko e nder leydi ndin ɗo, leydi Sénégal, ma e leyɗele kernidaɗe ɗen, ma kala ko wawɗo wonde si ko e nder Afrique, ma ha Asie, ma Europe, ma Amérique, ma ha Australie, kala ko wawɗon horde wonde e laalagal leydi ndin, haray mi salmini on, onon e ɓeygureji moɗon, mi landike sina waw ala toon Allah taw ɗum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min weltanike on Bouch docteur, yo Allahu tabaraka wa taala julnu balɗe ɗen. Idan noon e Cheikh Ibrahim udditan ngen jonde nden e jangga ngen, jangga ngol en Qur'anul Karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Machallah, machallah. Idan musidɓe, ko enen woni ko neldina nde ɗo neldaare welnde woni oɗo Qur'anul Karim mo anndanteɗe ma. O janngaaka nokku so wonaa ɓeyda e nokku on barkiɗugol e hecciɗugol e jalbugol immorde e annoora neema oɗo Qur'anul Karim. Idan Ceerno Ibrahima, min weltanike mo bus. Kono noon hara he jooni Jama TV accitaali ma, émission Gandal e Faamu accitaali ma. En ombire jonde nden e sakkitorgol e janngugol kañum kadi ko janngonoyta e nani. Inchallah. Idan noon musidɓe, en weltanike mo buy. Yo Allah mo ɓeydu gandal ngal junna balɗe ɗen. En alaa kañum kadi feƴƴude ɗo, hiɗen jonnude docteur en haray falyatafaddal mashkura wa ma'jura. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، أحييكم جميعا بتحية الإسلام الخالدة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. أيها الإخوة، إن حديثنا في هذا اليوم المبارك بإذن الله هو عن الحج وحكمه وأنواعه وصفته. Ɓaawo yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, yettoore nde alaa ka haaɗi, e dow neemaaji makko heewɗi ɗi o neeminiri en, ɗi en waawata lintude. Seedoo wondema alaa reweteeɗo e goonga si wonaa kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ko o bajjo, o alaa kafidiiɗo. Seedoo wondema Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo makko, nulaaɗo makko, yo Allahu on juulu e makko, kanko e ɓeynguureeji makko, e sahaabaaɓe makko, e kala rewɓe e laawol makko haa ñande darngal, yo Allahu waɗu en e ɓen. Amin. Ɓaawo ɗum, haray jamaa wonɓe ndaarude men e o saa'i ɗo, haray on fof mi salminiri on salminaago Islaam, ɗum woni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Si ɗum yawti, haray hannde yewtere meɗen nden ko nde yiilotoo ko ko yowitii e hajju, ñaawoore hajju, e nooneeji hajju ɗin, e sifa hajju, ko honno kañum kadi neɗɗo on, si o faalaama hajjude, ko honno o hajjirta. Haray si Allah on jaɓi, ɓay haray ko fewndo hajju on fewnditi e o saa'i ɗo, haray en waɗaynay yewtere men nden, si Allah on jaɓi, e o thème ɗo, e o mawduu ɗo. Haray en fuɗɗoray anndingol en taw ko honɗum woni hajju ka haala Arab. Konngol hajju ngol, ko honɗum ngol firata ka haala Arab taho? Yani ko atti e yewtude fii ma'ana maggol ka shari'a. Haray Arabeeɓe ɓen, ngol konngol ko ɓe gollitirta ngol, ko e faandagol yahugol wano e nokku. Foti hara nden faandunde ɗon, yani hinde sukki, maa hara nde sukka. Nde fillitoto, maa hara nde fillitotaako. Foti hara kañum kadi, on ti ko o yahata e on nokku ɗon kaka o huunde nde o mawninta woni, maa ɗum hara wonaa no woniri. Hono o wiyeteeɗo Al Khalil, ganndo jeyaaɗo e annduɓe lugha, O wi'i, "Alhajju kasratul qasdi ila man tu'azzimu." Wo ko woni hajju e haala Arab, yani ko heewugol sukkina koyɗe muɗum, yaha e nokku ka tawata hara hiɗa mawnini on nokku ɗon. Yani ka aslu, ka haala Arab, ko ɗum ɗo konngol ngol firata. Jooni no aren ka shari'a, yani fuqaha en, koye honɗum woni ko ɓe gollitirta ngol konngol ɗo? Ɓe wi'i, haray ko woni hajju ko qasdul Ka'bati li ada'i af'alin makhsusa. Wo ko woni hajju ko faandagol yahugol ka suudu Kaaba fii huuwoygol ton, golloygol ton golleeji hertinaaɗi. Golleeji hertinaaɗi, hono yahugol hono wango ka suudu Kaaba, yaha Safa e Marwa, yaha, yani, Arafa. E ko wayi wano non. Woɓɓe goo wi'i ko woni hajju ko ziyaratu makanin makhsusin fi zamanin makhsusin bi fi'lin makhsus. Wo ko yahugol e nokku hertinaaɗo. Hombo woni on nokku hertinaaɗo? Makka e Arafa en. Fi zamanin makhsusin, e zamanu kadi hertinaaɗo, ɗum woni e nder lebbi hajju ɗin. Sabu na ko hertina, bi maana wona e saa'i be saa'i neɗɗo woni ko yahata fi hajjoygol. No waɗi zamanu. Ko ɗum woni fi zaman, ko zamanu hertinaaɗo. Ɗum woni e nder lebbi hajju ɗin tati. Ɗum woni juldaandu e sabbordu donkin e donkin on. Naam, bi fi'lin makhsusin, on tigi yaha ton waɗoygol hono, yani, golle tawata kañum kadi, yani, golleeji hertinaaɗi. Ɗum ɗo woni maana hajju, yani, ka shari'a. Idan ko yahugol Makka, ka suudu Kaaba, fii golloygol ton golleeji hertinaaɗi. Naam. Jooni non, ko honɗum woni ñaawoore hajju? Haray annden wondema hajju, yani, ko farilla moolanaaɗo jeyaaɗo e farillaaji Islaam ɗin. Bal ko njoddu wooturu e njodduuji Islaam ɗin jowi, tawata hara diina kan waawataa daraade si e ɓaawo ɗin ɗon njodduuji jowi. Haray Alqur'aana hino yewti fii ɗum ɗo waɗɗini hajju. Allahu subhanahu wa ta'ala himo waɗɗini hajju, mo ɓangini wondema hajju koko waɗɗi. Ko wano non kañum kadi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko wano non kañum kadi julɓe ɓen fof hiɓe fottani wondema hajju ko waɗɗi ɗum e hoore neɗɗo hattanɗo. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala himo wi'i, himo ɓangina wondema hajju no ko huunde waɗɗiinde, "Walillahi ala nnasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabila." Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o wi'i wondema hino woodani Allahu e dow yimɓe ɓen ko farilla, yani mo Allahu on farli e hoore yimɓe ɓen hajjogol ka suudu Kaaba wonande on hattanɗo. Tawɗo on tigi no hattani, himo mari moyen on, tawata kañum kadi hara mo mari cellal ngal kañum kadi. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, kamɓe kañum kadi ɓe maaki, "Buniyal islamu ala khamsin." Wondema ka diina meɗen ɗo, ko ka maha ko e dow tugaale jowi. Ɗen woni shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ngal ɗo woni tugalal aranal ngal. Ma ɗum joddu aranuru ndu woni seedagol wondema alaa reweteeɗo e goonga si wonaa Allahu on subhanahu wa ta'ala. O alaa kafidiiɗo. Kala goɗɗum goo kono rewe, ɗum ɗon haray ko meere non. Neɗɗo on o annda ɗum ɗon. Kadi Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko Allahu on woni ko nuli mo. Himo serti e ɓe aray ɓe, yani, fena, inna ko nulaaɓe hara wonaa no woniri. Kanko ko Allahu on nuli mo. Fiɓa ɗum ɗo ka ɓernde ma, hara sikkitaaki ɗum ɗo. Annda Allah ko bajjo, Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko Allahu woni ko nuli ɓe. Ɗum ɗon go'o. Njoddu arandu ɗum. Njoddu hikku ɗum ɗon wa iqamu sala woni ñinnugol julde. On tigi hino gonɗini julde, hino waɗɗi, on tigi o juulay kañum kadi. Annden noon neɗɗo si tawi hara o juulata fes, haray hay si tawi o jogike innde julɗo, haray wonaa o julɗo. Neɗɗo on ko ma o juula. Si naa ɗum, haray wallahi ɗum ɗon hino yaltina mo Islam. Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam e maaki, annden ko woni keerol wongol hakkunde julɗo e wonaa julɗo ko julde nden. Mo acciti julde, haray on tigi, yani o woni keefeero, haray, yani ma ɗum o woni mushrik. Ɗum ɗo noon wattana yila moƴƴa, sabu no hannde yimɓe buy no heewi hara ɓe jogii inɗe julɓe, maɓɓe ko mawɓe julɓe, ko julɓe, kono tawata hara kamɓe ɓe juulata. Ayi e nokku goo si araama, hay so tawi ɗa a voyage di e maɓɓe, yimɓe yehi kañum no juulɗa, ɓe yaha ɓe daroyo to, e saanga ɓe ƴetta cigarette on maɓɓe e fiimugol. Ɗum ɗo ko huunde hulɓiniinde ndi yaltinayde neɗɗo on, yani e Islam. E njoddu hikkundu ɗum ɗum, haray ko jonnirgol zakka. Si tawi hara on tigi kañum kadi ko galo, alɗo mari ko yaltina zakka, ɗum ɗon kañum kadi haray ko njoddu goo noon kañum kadi. O jonna ɓe Allahu yamiri ɓe, yamiri mo yo jonnu ɓen. Ko noon kañum kadi njoddu nayi ɓuru ndun, wa sawmu Ramadan, hoorugol suumaye. Suumaye ari, a setaaki, a alaa nganto hay fus, a nawna, ɗum kadi ko yaa hoor. Njoddu jowaɓuru ndun woni hajju on. Idan e yi'i hajju ngun kañum kadi no jeyaa e njodduuji Islam ɗin. Idan ɗum ɗon kañum kadi neɗɗo on, si tawi hara on tigi no hattani, haray hino waɗɗi mo yo yahu o hajjoya laawol gootol e nder ngurndan makko ɗan. Ko hono non kañum kadi julɓe ɓen fof hino fottani wondema haray hajju hino waɗɗi e dow neɗɗo hattanɗo laawol gootol e ngurndan makko. Si o hajjoyi nde wootere, ɓaawo nde o hellifa, haray jooni gasi, haray hajju waɗɗaaki mo, sinaa hara taw ko kanko waɗi fodoore. Masalan, o inna, min de si tawi nde nawnaare an nde mi jogii ɗo, si Allah on ndikkini lan e ɗum ɗo, mi yahay Makka mi hajjoya. Maa ɗum, si Allah on okkori lan ka examen an ɗo, mi yahay Makka mi hajjoya. Si Allah waɗani lan neema, o wi'a ɗum, anndi ɗo o fodi, ɗum ɗo kadi haray waɗɗike. Na ɗum haray hajju kanko nde wootere. Kono non haray no yiɗaa yo on tigi yahu, yani o hajja tuma woni kono duuɓi 5 wo, si mo mari moyen, haray yo yahu Makka, yani o juuroyo ton, o waɗa umra. Ɗum ɗon haray kañum kadi, yani ko huunde moƴƴere non. Hay seyno wonaa ko waɗɗi. Naam. Jooni non, ɓay tawi jooni ɗum ɗo ko ni woniri. En anndi Alqur'aana no farli ɗum ɗo. Sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Julɓe ɓen fof hino fottani e ɗum ɗo. Awa haray hino ɓay ko ni woniri, haray no waɗɗi neɗɗo hellifaaɗo on, si Allahu okkii mo moyen on, o timmini sartiiji ɗin, yo o hittin, o yaha, o tottiroya hajju ngun. Ko waɗi non, si tawi o waɗaali ɗum ɗon, bakkaatu jokkay mo. Si tawi hara o alaa, o jooɗike ɗon, himo mari moyen on, o ronka yaade hajju hara o alaa ngantu, o jooɗo ɗon, ɗum ɗon bakkaatu jokkay mo. Sabu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Ta'ajjalu ila al-hajji, fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu." Nulaaɗo maaki, "Yaccee yahon hajjoyon." Ko wanno hay gooto anndaa ko ɗum aranta ɗum. Yani hannde hiɗa selli, janngo haray a sella. Yimɓe buy, yani yimɓe ɗo ayiya ɗo goɗɗo hannde ɗo wari nde mo selli, janngo na ɓe nawti yani tension. Jooni no hara mo marno non moyen, on tigi no so yaali ko no watta ɗum ɗo. Jooni hannde himo mari, janngo taw hara o mara. Bal hannde himo wuuri, janngo hara o wuura, hara o maayi. Ko ɗum waɗi sa heɓi tun moyen on, haray on tigi ko yo yacco tinna, hara on tigi nennaaki o yaha, yani o yaha o hajjoya, no Nulaaɗo maakirno, ko waɗi o anndaa ko woni o arata janngo. Ɓay no Allahu an moƴƴike ma, no waɗi buy taw ɓe no faala hara ɓe heɓata moyenji ɗin. Naam. Kadi, Nulaaɗo maaki kañum kadi, "Man istata'a al-hajja falam yahujja, falyamut in sha'a yahudiyan wa in sha'a nasraniya." Ɓe maaki mo waawi hajju, o heɓi moyen o, o ronki hajjoygol, haray si mo faala, yani yo o maayu e diina ka o faala o, si mo faala yo o maayu hara ko juif, ma ɗum hara ko chrétien. Si o waawi hajjoygol, o hajjoyaali. Idan neɗɗo on yo wattan yila. Naam. Wo taw innu min ko paykun. Jooni an ko mi paykun ni. Jooni taw mi fewna ko mi hajjoygol. Jooni on tigi jooɗo sa maayi ɗon non fewndo ɗon. Inno ya Allah honɗum? Inna a hajjoyaano fii fijindaaru. Haray wattane yila. Si Allah on okki ma tun moyen, ɗum ko jarrabuyee non. Haray yahu hajjoya. Naam. Haray non, ɓural kadi wongal, yani e hajju ngal, bi maana moƴƴere wonde e hajju nden. Haray ari e hadis Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Al umratu ila al umrati kaffaratun lima baynahuma, wal hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa al janna." Kam e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, hakkunde umra e umra, yani faljereeji, tosooki, ɗi neɗɗo waɗata ka hakkundeere ɗon ɗin, ɗum ɗon, yani Allah on yaafanto mo ɗum ɗon. Sabu, yani umra ko o waɗi kon. Jooni non kono ɓe maaki, "Wal hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa al janna." Yani hajju yani jaɓaaɗo. On tigi hara o hajjiri no Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yani yamiri non, no ɓe jannginiri en non. Hara kañum kadi wonaa fii yiingo, wonaa fii nani nani. Si on tigi waɗi ɗum ɗo, Allah, Nulaaɗo maaki, hara on tigi o alaa njoddi si wonaa naatugol aljanna. Yo Allah waɗan en ɗum ɗo. Amin. Naam, ɓe maaki hadis goo kañum kadi, "Man hajja lillah, falam yarfus, walam yafsuq, raja'a ka yawmi waladathu ummu." Ɓe maaki kadi mo hajji fii Allah, hara o haalaali haalaaji bonɗi, o waɗaali kuuɗe bonɗe e nder hajju makko ngun, o woopaali Allah, o hootiray ka makko wano ñande e o jibinano, yumma makko jibinno tawi nde ñande o alaa bakkaatu hay fus. Hay fus o alaa bakkaatu. Idan, nde mo iwta ka hajju hoota ka makko, haray ko non o e kañ kadi. Haray hay bakkaatu ngootu mo heddora. Idan, ɗum ɗo ko ɓural moranangal. Sa heɓi ɗum ɗo moyen, chance fii waɗugol ɗo, waɗu. A anndaa ko honto mayde arata. Naam. Jooni non sartiiji hajju ɗin, ko sartiiji honɗi tawata, yani ko maa ɗi timma si neɗɗo on, yani, hajju waɗɗoo mo? Haray ɗin ko sartiiji jowi. Sarti arano on ko Islam. Ko taw on tigi ko julɗo. Ɗum ɗo Islam on ko sarti ko e dewe ɗen fof. Fii yo Allah on jaɓane dewe ɗen, fii yo ɗe sellu, ko maa taw nde ɗa golla ɗe, ko maa taw hara ko a julɗo. Si tawi noon a wona a julɗo, a golli ko moƴƴi, hajju kan a wata golle sugu ɗum ɗon. Kono sa waltike yimɓe ma waɗi golleji moƴƴi, a jasi ko woni boyli, harana a julɗo, ɗum ɗon Allah on yoɓiti ɗum ɗon ka adda ga. Wawma yoɓitirde cellal, wawma yoɓitirde jawdi, wawma yoɓitirde yani ɓiɓɓe e ko wayi wano noon. Kono ka lahara, Allah on inni haray ala toon joddi. Allah. Hi, ɗum ɗon isan, ko ma on tigi, yani wona, yani julɗo taho, yani piiji ɗin fof. Isan neɗɗo on, si tawi na o julɗo ko yo inne yo o tuubu taho. Naati Islam taho, si o naati Islam, on tuma no o inne, jooni noon awa juulu, yaltin zakka si ɗa mari, yani hooru, yani hajjoy. Naam. Hikki ɗon, hino jeeya ko hollata wondema neɗɗo on, yani mo wona julɗo, on tigi o hajjoyta, Joomiraaɗo no wi'i, "Innamal mushrikuna najasun, fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza." Allah. Wondema ɓe e mushrikinaɓe ko ɓe soɓuɓe, wota ɓe ɓatto masjidul haram o Makka, yani ɓaawo nde hitaande ɗo. Jooni noon anndi ɗum ɗon haray hajju kañum kadi e umra hino naati e muɗum. Bal dagaaki ka ɓe naata toon. Neɗɗo kañum kadi no harmani neɗɗo ka o walli toon wona julɗo yahu naatoya toon kañum kadi. Allah. Naam. Idan, o ɗo woni sarti arana o. Sarti ɗimmo albulugh, ko taw on tigi helli faama. Hara wona o paykun, o paykun tosokun. Yani, hajju Islam on ko ma taw hara o helli faama. No sella noon ka paykun tosokun, si kun harmi, harmini, mawɓe makkun on, yumma makkun, ma baaba en makkun, e naɓori kun, an yanike kun, ɗum ɗon hino sella. O heɓa baraji ɗin kañum kadi. Mawɓe kañum kadi heɓa baraji ɗin. Hi, ɗum ɗon hino sella. Kono noon si on janɗo yi o helli faama, haray ko ma o hajja hajju Islam ngu. Naam. Si tawi hara mo mari moyen. Si wala moyen haray gasi. Hi, kono noon ɓay kanko ko hajjata kon fewndo woni paykun, ɗum ɗon ko naafila noon. An noon naafila wawata lontaade farilla. Naam. Hi, ɗum ɗon kadi haray ko noon. Jooni noon hikki ɗon kañum kadi al aql. Neɗɗo on sarti tammo on ko taw on tigi no wondi e haqqil, mo mari haqqil. Ɗum noon kadi e dewe ɗen fof, neɗɗo sina hara taw hara de ko zakka. Ɗon no yaltine e jawdi makko ndi, hay sey hara on tigi alda e haqqil. Kono ko hedditi kon, sugu julde en, korka en, e horugol en, ɗum noon ko ma taw hara on tigi himo wondi e haqqille, yani makko ɗen. Kadi hikki ɗon, nayi ɓum ɗum woni al hurriya, yani ndimankaago hara ko o rinɗuɗo, hara neɗɗo jeyaama. Ɗo anndi ɓaawo ɗo nun, zamanuji toon hari, no woodi ɗon yimɓe tawata hara no woodi yimɓe jeynooɓe ɓe. On ɗon haray o alaa liberté. O wata yaade waɗoya ɗum ɗon. Sugu ɗin piiji ɗon. O alaa jawdi kañum kadi. Sugu on ɗon kañum kadi, si o hajji kañum kadi fewndo ko tawi fewndo ɗon kañum kadi, ko tawi mo jeyaa ɗon, ɗon haray kañum kadi hajji makko ko naafiilo. Si tawi hara o yahi haa o ɗumannoyike, o rinɗi, o heɓi liberté makko on, haray kadi yo o hajju, o hajju l'islam ngu. Naam. Woni sarti jawaab on, al istita'a, ɗum woni hattangol ngol. Mbawdi ndin, yo taw on tigi hino hattani yahugol hajju. Yani hara on tigi hino mari moyen on. Himo mari, yani ko o ñaama, dépense on, ila ka o fokkiti, haa o hewtoya Makka, haa o arta ka makko. Andi ɗo jooni, himo mari ko o ñaamata kon, si o yahi Makka, ko o lowirta ka hôtel ji kon, yani ko o ñaamata kon, ko o ƴettirta otooje ɗen kon, o yaha hakkunde nokkeeli ɗin. Ɓay sa yahi haa Madina, ay moto yaha Makka. Sa yahi Makka, ay moɗa ɗo yaha hono Mina, yaha kañum kadi, yaha Arafa, arta Muzdalifa, arta Mina, arta Makka, hoota, andi ɗo fof ko no hatonjini, yo taw hara on tigi no mari moyen. Ten ni si tawi hara ko a nayeejo, hara a ƴoƴi. Si tawi ko sukaaɓe, neɗɗo no waawi seppude hakkunde kan Makka, sa yahi toon hakkunde yahugol Makka e Arafa e ko e wano no, neɗɗo hino waawi seppude ɗum ɗon. Hi. Ɗum ɗon hino waawa. Isan, on tigi taw hino waawi ɗum ɗon. Arrahil hara kadi ɗa mari coggu, yani, biye on. Ɓaawo ɗo nun, hari nokkeeli go tawi ɗa mari mbaɗɗateeri, ɗo ay ɗa jogii puccu, ma ɗa jogii hono ngelooba, ɗum ko ɗum ɓe waɗɗatono, yani ɓe yaha. Kono hannde, ɗen anndi ko ɓuri heewde kon, haray ko avion je. A wata ɗum annaade ila Sénégal ɗo, haa Makka waɗɗoɗa ɗon puccu, ma ɗon seppa, ma ko way wano non. Naam. Idan, neɗɗo on si tawi hara ka hoɗuɗa ɗon, hino woɗɗiti Makka, hara na Makka hoɗuɗa, wona takko Makka hoɗuɗa, haray ko ma tawata hiɗa mari njooɓa on, hiɗa mari kañum kadi, e ɗum woni fereeji ɗin dépense on, hiɗa mari kañum kadi, e coggu hono biye on kañum kadi. Kadi ko accana ɓeynguure ma nden kañum kadi, dépense maɓɓe ɗen haa arta. Si a heɓi ɗum ɗo, haray hajju waɗɗike ma. Amma no neɗɗo Makka, on ɗon wentake ko yo heɓu ko o waɗɗo. Yani hono o coggu otooje e ɗuma. Ɗum ɗon so tawi tun o heɓi dépense ɗin, ɗum ɗon o waawi seppude no ndirɗen naane non. Hakkunde masairuji ɗin. Ko hono noon kañum kadi tawɗo hakkunde muɗum e Makka woɗɗa moƴƴa. Ka julde ɗuytantake, on kadi waawi seppude yaha Makka yaha hajjoya. Naam, isan ɗum ɗo woni e raɓɓinɗingol njodduuji, ma ɗum wi'en woni sartiiji hajju ɗin. Amma ɗum njodduuji ɗin, njodduuji hajju ɗin, ɗin ko ɗi nayi. Njoddu arandu ndun al ihram, ko anniyagol ngol. Anniyagol naatugol e dewal ngal, hajju on maa umra on. Yani, neɗɗo on, o waawataa wonde hajjunke, maa wonɗo waɗde umra, si tawii hara o anniyaaki. No woniri anndi julde, sa ari, ɗo e raaka julde, a tata darɗa inna alhamdulillahi rabbil alamin. Aray inna Allahu akbar. Anniyoɗa naata ka julde. Idan ɗa kañum kadi ka waɗugol hajju maa umra, a aray anniyoɗa. Anniyoɗa ko wonɗa waɗde kon, anniyoɗa naatugol ka hajju maa ɗum ka umra. Ɗum ɗon ko njoddu non. Sa waɗaali ɗum ɗon, haray kontataake. Ko ma on idan anniye o. Njoddu ɗum, ɗimmuru ɗum ko daragol Arafa. Daragol Arafa ko faandaa e ɗum, ko yo on tigi yahu Arafa, ko wonugol e nder Arafa on, e nden ñalaande ɗon, ñalaande 9, yani donki. Yani ila ka ñalorma, yani takka takko e fanaa ɗon, ka zawal ɗon, haa ka subaka, yani ñande 10. Nden hakkundeere ɗon, ka on tigi yahi ɗon wo Arafa, haray on tigi heɓi, an tigi heɓi. Machallah. Heɓi Arafa. Si tawi noon hara on tigi yahaali Arafa, haray on tigi o heɓaali hajju, sabuna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, sallallahu alaihi wasallam, Arafa. Idan ko faandaa kañum kadi daragol Arafa, na yo goto nde daro e hoore koyɗe muɗum ɗe. Bi maana, ɓe anndi jooni woodi woɓɓe ara paralyse ɓe. Si on tigi yahi toon hara mo waali, ɗum ɗon kadi haray on tigi o daroyke Arafa. Ma ɗum boobo bambaaɗo, o yahi ɗon kañum kadi, kanko kadi haray o daroyke Arafa. Na ya faamu wonde ɓa innama al wuqufu bi Arafa, ko yo daro ara jotta. Jamil. Ni, ɗum ɗon kañum kadi, faami ɗum ɗon. Machallah. Ko hono ɗon kañum kadi, njoddu tamburu ndu, tawaful ifada. Woni wanganagol masala hajju ngun. Si on tigi iwti Muzdalifa to, o ari Mina, o aray ñande julde, ñande 10 donki, o wangu suudu Kaaba ndun. Ɗum ɗon kañum kadi ko njoddu. Si on tigi waɗaali ɗum ɗon, hay o hooti ka makko, haray ko obligé, ko ma o hoota Makka kañum kadi, o yaha o waɗoya ɗum ɗon. Ko ɓooyi wo, ko ɓooyi. Tamam. Na ɗum haray hajju ngun ngu timmaali. Naam. Hikki ɗon, e njoddu nayaɓuru ndun woni yahugol hakkunde Safa e Marwa. Safa e Marwa, e ɗum ɗon kañum kadi, yani ko njoddu e njodduuji hajju. Ko ɗo si Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha ɓe maakuno, "Inna Allaha la yutimmu hajja man lam yas'a bayna Safa wal Marwa." Ɓe maaki, mo yahaali hakkunde Safa e Marwa, ɗon mo dogaali hakkunde Safa e Marwa, haray hajju makko ngun, yani ngu timmaali. Allah. Naam. Machallah. Idan, haray ɗum ɗo woni ko yewti e njodduuji ɗin. Haray aray noon e mahzuratul ihram. Ɗen anndi neɗɗo si o naatani hajju maa ɗum umra, haray no woodi piiji ɗi o haɗa. Ɗi o interdit sa, o inna wota o waɗu, wota o waɗu ɗi ɗo. Wota o waɗu ɗi piiji ɗo. Ɗen anndi wano ni jooni neɗɗo si o naati e julde, neɗɗo si naati e julde, haray no woodi piiji ɗi o haɗa. O ñaamata, o yarata, o jalata, o haalata. Jooni noon, awa ko hono noon kañum kadi, ka hajjuɗa kañum kadi, si o naati toon no woodi piiji ɗi o haɗa, yani waɗugol. Ko atti kon fof e ɗin piiji, yani ko fembugol sukunu muɗum ndun. Ittugol sukunu ndun. No ittiri ndu wo? Foti hara o fembu ndu haa laaɓi, maa ɗum hara o meku ndu, bi maana hara o taƴu ndu. O itta goɗɗum, o acca goɗɗum ɗum. Maa ɗum hara o ɓoru. O waɗa junngo makko ni o pooɗa. Ɗum ɗon kañum kadi haray, neɗɗo on haray no haɗa ɗum ɗon si o naati ka ihram. Jooni, no o ittiri wo, kadi ɗum on ka woni wo kañum kadi. Foti hara leeɓi ɗin kadi woni ka ley nalki, maa ɗum ko leeɓi, hono leyleeji ɗin, maa ɗum hara ka juuɗe, maa ka koyɗe, kala ka ɗum ɗon waawi, kala ka ɗum ɗon waawi wonde, kala ka ɗum ɗon leeɓi ɗin waawi wonde, haray no harmi on tigi yo ittu ɗi fande ma himo e ihram on. Ko hikki ɗon kon, huunde haɗaande ɗimmere nden, yani ko herñugol peɗaali ɗin, taƴugol peɗaali ɗin. Haray neɗɗo on kadi hino haɗa ɗum, himo haɗa ɗum ɗon, ɗum ɗon salafu en, ɓe inni ko Joomiraaɗo wi kon, "Summa liyaqdu tafasahum." Yani yo ɓe ittu tuundiiji maɓɓe ɗin, haray karamokooɓe buy hino firiri ɗum ɗon, yani herñugol, yani peɗaali ɗin. Ɗum ɗon haray na yo on tigi waɗ ɗum ɗon, fanne ma on tigi haray himo waɗi ihram. Naam, si on tigi tawi o fembi leeɓi tati, nawri dow, maa ɗum o herñi peɗaali tati, nawri dow, haray ɓe inni haray hirsugol dammol, haray waɗɗike mo sabu ɗum ɗon. Naam. E huunde tammere nden e ɗi piiji ɗi tawata neɗɗo on himo haɗa, taghtiyatul muhrimi azzakari ra'sahu bi mulasiq. Yani ko suumugol hoore nden. Watto wano kufune, maa ɗum wana wano kaala. Neɗɗo on si no waɗi ihram kañum kadi, o waɗata ɗum ɗo. Ko waɗi noon Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe landano ene, mo waɗi ihram, haray ko honɗum woni, yani ko o ɓornoto? Nulaaɗo maaki, haray on tigi ɗa wota o ɓorno, yani hono conci hono ɗi kaftaneeji. Wota o waɗu kañum kadi kaala. Jooni noon, si tawi noon hara on tigi ko suumiri hoore nden kon, hara wonaa ko memata hoore nden kon. Masalan, hono ka joɗɗen ka suudu ɗo, andi goɗɗum hino dow meɗen, na sugu ɗum ɗo haɗa. Kono kañum kadi naatu ƴawgol e oto, haɗaaka. Wonugol e ley lekki, e ɗowdi no kañum kadi, ɗum ɗon kañum kadi wonaa ko haɗa. Ko haɗa ko wattagol wona ɗum ɗo ko memata hoore nden. Kaala ma ɗum wano kufune. Ɗum ɗon hara neɗɗo on gorko, duhiɗo woni watta ɗum ɗon. Sonnaajo kañum, ɗe andi sonnaajo kañum ko yo muuro. Naam. Huunde tammere nden eɗin piiji tawi ɗi hino harmina, neɗɗo on no haɗa waɗugol ɗi si tawi hara waɗi ihram, lubsul makhit li zakar. Ɓornagol ko ño'a, sugu ɗi conci ɗo ni. Neɗɗo gorko, si tawi o himo wadde ihram, yani o ɓooroto ɗum ɗo. O watto no yireten hajjunke ɓen no waɗano, on tigi waɗa wudere, kañum e waanaare. Ko non on tigi woni ko waɗata, kono on tigi e wattata ko ɗum ɗo. Sabu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno, "La talbasul qumusa wala al amaima wala sarawilati wala al baranis." Wota on ɓorno kaftaneeji e simisiiji, wota on waɗu kaalaaji, wota on watto pantalonji, wota on watto kañum kadi ɗi conci sugu ɗi ɗiyeten hono burnusuuji ɗi Marocain ɓe ɓen wattoto. Yani tawata hara kufune on no jogondiri e dolokke on. Ɗum ɗon fof ko ɗum woni wiyetee al burnus. O jam'o on ko baranis. Idan ɗum ɗon haray, ɗum ɗon kañum kadi neɗɗo on no haɗa ɗum ɗon. E ko hikki ɗon ko, e ko neɗɗo on haɗa ko istikhdamu tibi fi thawbi wal badan. Neɗɗo si o waɗi ihram, haray jooni o golitirta, o hutorta parfum, labunde. O waɗata. O watta ɗum ɗon wonaa ka ɓanndu makko, wonaa ka conci makko. Ɓaawo nde o waɗi ihram o. Ɗum ɗon kadi hino haɗa. No jeyaa ko holta wonde ma ɗum hino haɗa, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakuno, ɓe maaki, "Wala talbasu min athiyabi shay'an massahu za'faran wala al-wars." Si tawi hara on waɗi ihram, wota on ɓorno hay huunde e conci ko tawata hino waɗi labunde. Ɗum ɗo ko nooneeji labunde wonnooɗi fewndo maɓɓe. Haray taw waɗu ɗum ɗo. Kadi neɗɗo goo kañum kadi wondunooɗo e maɓɓe, hajjude e maɓɓe, ngelooba makko mba liɓunomo, yani o yani daande en heli, o maayi. Nulaaɗo maaki, haray o ɗo o lootee mo, lootiron mo ndiyan e jaaɓe. On tuma waɗiron mo kasange conci ɗiɗi o ɓorni ɗo. Yani ɗum woni conci ihram ɗin. E riwaaya goo ɓe maaki, "Wala tumissuhu bi tibin." Kono noon, wota on meemi mo dey labunde. Hi, wota on andi, idan, andiɗa haray ɗo ɓe haɗi on tigi, kanko waɗɗo ihramu on, memugol waɗugol conci makko ɗin, yani labunde, ko noon kañum kadi waɗugol ɓandu makko ndu labunde, on tigi waɗata. Al mahzuru sadis, ko hikki ɗon ko e ko neɗɗo on haɗa kon, qatlu saydi lil muhrim, yani ko waañugol, warugol hono sari en, wara hono jawle en, ko way wano noon. Ɗum noon kañum kadi haray hino harmani, yani neɗɗo on. Bi maana si tawi hara huunde nden hara kaka njorndi ɗo woni ko wurata. Joomiraaɗo no wi'i, "Ya ayyuha alladhina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum." Wota on waañu ka fewndo ka tawata hara hiɗon waɗi ihram. Ko noon kañum kadi Joomiraaɗo wi'i, "Wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma." Si tawi hara ɗo waɗi ihram, haray ɗi mummunteeji taway ɗi ko wuuruɗi ka buruure, ka hoore leydi ɗo, haray no harmani o yo waruɗi. Sugunoyi ɗe ɗon wono jawe e ko e wano muɗum. Ma ɗum sari e ko e wano muɗum, ma ɗum colli, haray wota o waañu fewndo on tuma. Naam. Huunde hikkunde ɗon e piiji haɗaaɗi ɗin, aqdu nikahi lil muhrim, ko humugol dewgal. Neɗɗo kañum kadi, si tawi o waɗi ihram, haray dagantaako mo ka o huma, yani, e dewgal. Foti hara ko e hajju o woni, ma hara ko e umra. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "La yankihil muhrimu, wala yunkih, wala yakhtib." Ɓe maaki, neɗɗo waɗɗo ihram, yani, wota o, yani, jombu, wota o okkitir kañum kadi, wota o jombi, wota o ƴamu kañum kadi. Naam. Hikki ɗon, e piiji haɗaaɗi ɗin, aljima, ko renndugol e sonna muɗum. Ɗum ɗo kañum kadi no jeyaa e ko, yani, haɗaa kon. Idan haray neɗɗo on, kanko waɗɗo ihram on ka telen sonnaaɓe, himo haɗaa piiji tati. Mo haɗaa humugol dewgal, bi maana jombugol. Himo haɗaa soccondirgol e sonnaajo on, ko tawata hara wonaa renndugol ngol. Yani kono lunnagol ɓuuco, ko wayi wano non. On tigi no haɗaa ɗum ɗo, ko wano non kañum kadi mo haɗaa e renndugol ngol. Piiji tati ka senngo sonnaaɓe. Woni al aqdu wal mubasharatu wal jima. Naam. Hikki ɗon, ɗum ɗo en haali no woni mubasharatul mar'a, soccondirgol, yani e sonnaajo on, ɗum ɗo fof kañum kadi, haray ɗi piiji ɗo neɗɗo on, ko yo reɗɗito ɗi, ko yo woɗɗito ɗi, si tawi haray mo, yani ihram makko on. Naam. Aray non jooni non e anwa'un nusuki fil hajji wa mashru'iyyatuha. Jooni nooneeji façon hajjuuji ɗin. Façon hajju, hajju no mari façonji tati. Ɗum woni at-tamattu'u wal qiranu wal ifrad. At-tamattu ko woni ɗum, si tawi hara neɗɗo on o yahi haa ka yimɓe ɓen anniyetoo ɗon, anndi no waɗa placeji, no waɗi nokkeeli ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, mo faalaama hajju ma umra, si on tigi hewti e nokku ɗo, ko ɗo o anniyotoo. Wota o yawtu ɗo dey, hara o anniyaaki hajju on ma umra on. Jooni non, hono enen Africain ɓe wontirɓe sengo hirnaange Afrique, haray hono iwrayɓe Sénégal ɗo, si ɓe yahi ko ɓuri heewde ko majorité on fof ko Madina attoroyta. Jooni noon, si ɓe hewti Madina, ɓe wona ɗon mbere ko ɓe wonta ɗon kon, on to ɓe yaha Makka. Si ɓe yawde Makka, jooni noon ka watte ɗon ka Nulaaɗo maakuno yo waɗe ɗon ihram on, ɗum ɗon ko ɗe wayi nde ko e banlieue Madina on woni. Woɗɗondira e saare Madina nden moƴƴa. Ka yaltugol Madina, si on tigi yahi haa ɗon, haray ko ɗum on tigi anniyoto. Jooni noon sa hewti ɗon, tawi ko tamattu faalɗa waɗde. Hono woni tamattu? Haray on tigi ko naatirgol umra tun. Sa hewi ɗon ko umra tun anniyotoɗa. Ko hajju yahuɗa, kono ɗon on, si a hewti ko umra on tun wonɗa ko anniyaade on ka miqatu ɗon. A yejjitay to hajju ngo. Anniyoɗa umra on, yaha haa hewtoya Makka, waɗa umra on, wangoɗa ka suudu Kaaba, yaha Safa e Marwa, on tuma ɗuyta sukundu ma ɗum ɗum. Ɗon ɗa waawi wonde tentini si hajju ngun ɓattike, ta fembo. Fii on ɗum, fii a heɓoy ko femboya ka si hajju ngun ari. Machallah. Jooni ɗon haray, on tigi, yani, on tigi o ɗuyta sukundu makko ndun. Si o gayni, o ɗuyti sukundu makko ndun, haray umra on gasi. Kanko, ɗii piiji ɗi janti ɗen ɗo naane in ɗen hiɗi harmani mo, haray jooni fof ɗi daganike mo. Machallah. Kanko. Jooni o ɗo wiyetee almutamatti. Yahay ɗo attora umra on haa gasa, yani si o gayni ɗum ɗon, o wonta neɗɗo dagiiɗo, mo piiji fof o dagani, haa ñande jeetati donkin. On tuma noon o fuɗɗo ɗon kañ kadi hajju ngo. Ɗum ɗo woni tamattu. Machallah. Amma noon alqiran, ɗum ɗon haray ko reppindirgol hakkunde hajju ngun, si o ari ka anniyetee ɗon, Zul Hulayfa, masalan, si o ari o hewti haa ɗon, haray kanko ko yo anniyo, o mooɓindira, o reppindira hakkunde umra on kañum e hajju ngun. O inna, aroya yeeso sah, o inna, "Labbayka umratan wa hajjan," ma ɗum, "Labbayka umratan fi hajja." Mi anniyani Allahu, mi anniyike waɗugol umra wonduɗo e hajju. Si o waɗi ɗum ɗon, o haali ɗum ɗon, ka o ɓorni ɗon conci ɗin, kanko si o yahi o hewtoyi Makka, mo wangaade ka suudu Kaaba, yaha Safa e Marwa, si o gayni o fembotaako, o mekotaako. Machallah. Ko noon o jooɗoto, o kontinirta e conci makko ihram ɗin, haa ñande jeetati donkin. On tuma noon o yaha Mina. Allah. Na o fuɗɗo golleeji e ɗum ɗo hajju ɗin. Hajju ɗin. Naam, si tawi hara kadi ko tammo on, noone tammo on ko al ifrad. Woni waɗugol hajju tun. On tigi yaha kañum inna ko hajju tun woni waɗde. O ɗo noon, si o yahi kan kadi ka miqat ɗa, ka anniyeteɗon ko hajju tun o anniyoto. Kanko anniyata ko maada? Umra. Umra. Andi ɓe attiɓe, no woodi goɗɗo on tawɗo ko umra tun anniyi. Umra tun. Goɗɗo on reppindiri ɗi. Anniyi hajju, umra e hajju o, umra e hajju. O ɗo kañum ko hajju tun woni ko anniyoto. Jamil. So anniyike ɗum ɗon, kanko kañum kadi golle makko ɗen no nandita e golle o mo qiranɗa. Golleeji maɓɓe ɗin ko gooti. Ko honto kamɓe serti? Kaka anniyagol. Oɗa kañum ko anniyoto, ko umra e hajju, oɗo kañum ko hajju tun. Oɗa kañum kadi mo qirano on, e mutamatte on, ɓen ɗon ɓe hirsay. Hara hirsugol dammol no fawi ɓe. Ɓay ko on façon ɗon ɓe hajji. Kono anniyiɗo hajju tun, on ɗon o hirsata. Jamil. Ɗum ɗo woni, yani ɗiɗo tati. Nooneji ɗin tati. Jooni noon e yi'i ɗo, haray karamokooɓe ɓen ɓe fop, hiɓe fottani wondema ɗiɗo tati noon, yani ko ɗi shar'inaaɗi. Ɗiɗo tati ɗo hino moƴƴi. Neɗɗo on ko hajjiri ɗo wo, si o warri no duwira noon, si Allah on jaɓi, Allah on subhanahu wa ta'ala jaɓanay mo. Alhamdulillah. Kono noon, hiɓe luuri noon, ko hombo, façon hombo ɓuri moƴƴude. Eyi, naam. Sa ari hono ka Malikiyankooɓe ɓen, kamɓe ɓe innay ko ifraad on, naatirgol, yani waɗugol hajju tun. Ɓe innay ko non ɓuri moƴƴude. Tam, kamɓe Shafiyankooɓe ɓen. Si a yahi e Hanabila en, ɓe inna kamɓe ko tamattu ɓuri moƴƴude. Hanafiya en ɓe inna kamɓe ko qiran on ɓuri moƴƴude. Naam. Naam. Idan, ɗum ɗo, dalil mum on hino woodi, wondema ɗiɗo tati non, wonti ko faala o waɗay. Nulaaɗo maaki, "Man arada minkum an yuhilla bi umratin falyuhill." Konto ɓe maaki ɗum ko fewndo ɓe hajjayno, ɓay ɓe hewti ka miqat Zul Hulayfa. Ɓe inni mo no faala waɗde mo no naatirgol umra, yo waɗu umra. Yo waɗu ɗum ɗon. "Wa man arada an yuhilla bi hajjin falyuhill." Mo faalaama kañ kadi naatir hajju tun kadi yo waɗ ɗum. "Wa man arada an yuhilla bi hajjin wa umra." Mo faalaama kadi reppindirde hakkunde hajju on e umra on, kan kadi yo waɗu ɗum ɗon. O yi'i, "Fa khayyarahum bayna al ansaki thalatha." Eyi, naam. Andi Laaɗo suɓindiri ɓe ɗi piiji ɗo tati non. Eyi, idan naam. Ɗiɗo fop Maasa hiɗi moƴƴi, ko on tigi waɗi o. Ko honto wi'umi ɓe luuri taka innugol ko honɗum ɓuri moƴƴude. Naam. Almuhimmu kono noon, na innugol ɗo jooni, na tarjih wonɗe waɗde. Kono tamattu on, ɗum ɗon haray ko ɗum ɗon ɓuri wondude e fowtere. Waɗugol bi maana naatirogol umra tun. Si gayni ɗum ɗon meko, jooɗo ɗon haa ñande hajju on hewto ñande jeetti donkin, waɗa ihram fii hajju on kadi golle fuɗɗo golle. Ɗum ɗon ɓuri newanaade on tigi. Parce que ma ɗon sa yahi, no gaynirɗa umra on, a wattu conci ma ɗi wi'uɗen piiji ko harma ma kon fof hara jooni daginanaama on. Jooni no amma ɓeeɗa kañum. Si on tigi en inni, masalan, juldaandu fuɗɗike tun, e juldaandu ndun, o waɗi ihram, Zul Hulayfa, o yahi o naatoyi Makka, toujours o heddoto ɗon e ihram o haa ñande 10 donki. Haray toujours kanko ɗi piiji ɗa fof, himo haɗa ɗi, o waɗata ɗi, o ɓorota kañ kadi conci ño'a ɗi. Haray kaka wudere ɗon, e waalaare ko ɗon o waɗata. Mo waawi noon si tuuni o wuppa, na ɗum ɗon haɗa, intaake ko concol gootol ngol tun. Kono noon haray toujours ko taw ko e ihram o woni. Anndi ɗum ɗon haray no muusi. Hiɗum ɗon, yani, haray welaafi. Naam. Idan, haray ko ɗi ɗo woni e façon ji tati ɗin. Wiɗen ɗa kañum kadi, haray on tigi so waɗi tamattu, haray o moɓidiri hakkunde umra, kañum e hajju ngun. Amma no so tawi hara ko ifraadu waɗɗa, anndi haray ko hajju ngun tun waɗɗa ɗumannade. Woɓɓe goo hino falja ɓe inna ko woni ifraad, ko ya yahu attora hajju ngun haa gasa, waɗa noon umra. Ɗum ɗon de nan laano, nan noon ɓe jannginiri. On tigi ko yo waɗu, tawi kala mattu, a waɗay umra on haa gasa, on tuma noon waɗa hajju ngun. Naam. Jooni, ɓaawo ɗum ɗo en aray, yewten ko yowiti noon jooni noon e sifa hajju. Toɓɓere men sakkitinde. Neɗɗo on ko honno, yani jooni o hajjirta? Honno waɗirta golleeji ɗin? Haray ɗo o karamokooɓe ɓen, ɓe jokkitanike en e fillayeeji o hadis selluɗo mo Jaabir, sahaabaajo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Jaabir ibn Abdillah, mo o filliti. O ɗo ko sahaabaajo Nulaaɗo. Yahi tawi haa o nawyi, woɓɓe goo ɓe tawanoo ka ngurndan Nulaaɗo, woni attaabi'iin. Ɓe ari ka makko, ɓe inni, "E, men nde meɗen ari ɗo salmingol on, hara meɗen anndi onon on hajjiduno e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Meɗen faalaa yo on sifano men ko yewti e hajju Nulaaɗo." Hadis on ko al Imam Muslim rahimahullahu taala woni ko filliti mo, haray hadis on ko hadis yani selluɗo. Jooni noon karamokooɓe ɓe jokkitanike en ɗin riwaaji filleeji on hadis ɗon, ɓe addani en riwaaji selluɗi ɗin. Jooni ɓe ƴettani en ɗon ko honno hajjirte. Sabu no Jaabir filtanno ɓe ɗon, ila Nulaaɗo fokkitirno, yani Madina, yimɓe ɓen arno, iwri baŋŋe o, baŋŋeeji ɗin fof, ari tawi ɓe Madina guluuji guluuji. Ɓe yaadi, yani Makka mo bee no faala ndaarde ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hajjirta. Ila ka ɓe fokkiti Madina, ɓe yahi haa ɓe hewtoyi Makka, ɓe yahi haa ɓe yahi ɓe waɗi hajji ngun fof, o filti haa ɓe hewtiti kañum kadi Madina. Allahu akbar. Ko ɗon ɓe karamokooɓe ɗo ƴettani en, yani sifa hajju ngun. Jooni si on tigi hewti, faalaaɗo waɗde hajju ngun ma umra on, si o hewti ka miqat, ka ini ɗen ko ɗon anniyetee hajju ma umra, tawata neɗɗo on daganaaki mo yo yawtu ɗon, hara o waɗaali ihram o. Si o yawti ɗon, o yahi o waɗaali ihram, o yiltitaaki, o waɗoyi ihram o yeeso ton, haray waɗɗike mo hirsugol dammol. Jooni noon, si o hewtoyi ton, haray mo yiɗanaa yo o looto. Kono kadi, sowno ɗen ɗo hajjoyɓe ɓen goɗɗum. Neɗɗo on, si o ari hono ma jooni ka watte ihramu ɗon, ka miqat ɗon, hino faaɗi. Yimɓe no ɗuuɗi, otooji no ɗuuɗi, neɗɗo sa taaka, aɗa waawi majjude e muɗum. Ko ɗum waɗi Madina ka wonɗaa ton, si innama ko hannde yaho ton, anndi neɓataa fokkito, yahi lootoɗaa ɗon. Lootoɗaa haa laaɓa, ƴetta sukundu, itta leeɓi ɗi duwaɗaa ittude ɗin. Ko hatonjinɗaa kon, ko dagi ya ittu kon, no innirɗen naane non. E itta hono mustaasiji ɗin, hatonjin ittugol, itta leeɓi ley nalki, e leeɓi ley leyji ɗin. Ko hatonjinɗaa kon. On tuma, waɗa parfum masan e ɓanndu maa ndu. Si a yahi a hewtoyi Zul Hulayfa ka anniyetee ɗon, hara jooni an, ko yaagol tun, so tawi hara a salligaaki, yani salligoɗaa, yaha juula darɗe ɗiɗi. Darɗe ɗiɗi no na fii innugol, wonde ma hara no woodi darɗe ɗiɗi juulanteeɗe fii waɗugol ihram. Ɗum noon kadi alaa. Ɗen darɗe ɗiɗi ko juuletee, ko tawi waktu no fewndi, juula. On waktu ɗon, na ɗum hara ko tahiyatul masjid. Naata waɗa tahiyatul masjid, ɓaawo ɗum noon, yalta waɗa ihram o. Naam, on tigi si o immike ɗon noon, yani, o yahi o juuli, o waɗi kon ko wattee ɗon, yani o itti leeɓi ko duwa ittude kon, o herñike, o wattike conci ihram ɗin. Ɗum noon ko conci kadi ɗen anndi daneeji. Wonande, yani worɓe ɓen. On tigi o suuma kañum kadi balaaje makko ɗen fow ka fuɗɗoode ga. On tuma, o waɗan, o anniyo noon ko faalaa waɗde kon. Façon hajju mo watta on. Ene ko tamattu, kaa ko qiran, kaa ko ifrad. O anniyo ɗum ɗon, Haray non ko ɓuri moƴƴude ko honde tuma o anniyoto, ko si o yahi o naati ka juulirde, o juuli ko o juulata kon, o yalti o ari haa o ƴawi ka oto makko. Ɓay jooni ko oto fewndi ɓaawo ɗo hari ko sugu pucci no innirɗen non e ko e wano non. O ari o ƴawi ka oto, ɗo e oto on fokkiti, fewndo ka oto on fokkitata ɗon, on tuma o fuɗɗono, o inna labbayk Allahumma labbayk. Hi, o waɗa ɗum ɗon, labbayk Allahumma, labbayk Allahumma labbayk. O anniyo ɗum ɗon, yani hara mo fewti ka, yani ka qibla. O wi'ina Allah, "Hadhihi hajjatun la riya'a fiha wala sum'a." Lan faala Allah ko mi torima, ko a waɗan ngu ɗo hajju, tawata hara na hajju yiingo, wona fii nani nani. Allah. Na fii on tigi, tawi hajjoyi, ari ɗo inna ka alhajji seytina. Hi, ma no ara hino mantora fii ɗin piiji ɗon. Hara ko fii Allah on tigi waɗanta. Naam, on tigi fuɗɗo non waɗde labbayk on. Ko ɗum, labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Woni, mi nootike ma, an Allah, mi nootike ma. Yani ko nootagol ɓaawo nootagol, mi nootike ma laabi ɗiɗi. Ko nootun ay ɓen ar hajja ko mi nootike ma. Allah, mi nootike ma, alaa kafidiiɗo. Neemaaji ɗin fow, e yettooreeji ɗin fow, e neemaaji ɗin fow, ko an woni ko heerori ɗum ɗon. E laamu kañum kadi, a alaa kafidiiɗo. Ko ɗum wonɗaa haalude. On tigi haala ɗum ɗon, hebbina haalugol ɗum ɗon. Kanko wonɗo anniyiiɗo on waɗugol umra on maa ɗum hajju ngon. O hebbina haalugol, o towna kañum kadi konngol makko si tawi hara ko o duhiiɗo. Amma gorko, sonnaajo kañum, ko embere ko nanita hoore muɗum woni ko haalata ɗum ɗon. Naam. Si on tigi hewtoyi Makka, haray kan no yiɗa fahin yo o looto. Koko yiɗa wonaa ko waɗɗi. Naam. Si o yiɗi kay on tuma non, si o faalaama ɗumannaade, waɗugol wangagol ka suudu Kaaba, on tuma o yaltintina balawal ñaamal ngal. Anndi to hari mo suumi balaaji en ɗiɗi non ka miqat to. O hewti Makka, o faalaama fuɗɗaade wangagol ngol, jooni non haray yo o suumu, yo o yaltin balawal ñaamal ngal. Naam. O suuma ngal ɗo nanal ngal. Haray kan non yo taw kadi hara mo salligi mo wondi e laaɓal. On tigi ko maa on tigi tawa nde mo wango ka suudu Kaaba, hara himo salligi. Naam. Haray hino yiɗanaa mo kañum kadi, si mo fuɗɗaade, o ara, o fuɗɗo, o ara ka masalan ka hayre ɓaleere nde wonɗo, Al Hajarul Aswad. O yaha, o meema, yani, ɗum ɗo nanga ni hayre nden, o lunnoo nde, si o waawi. Si o waawi ko yaw o memde haa gasa o lunnoo hayre nden. So o waawaa ɗum ɗo lunnagol nde, yo naɓu junngo makko ngon o meema hayre nden. Ɓayra no, yani no ɓitti. Si o meemii nde, on tuma o lunnoo junngo makko ngon. Si tawii kadi o waawaali kadi meemude nde, on tuma yo waɗ ni tun o sappoo hayre nden. Kono ɗo ɓay haray o meemaali, yani hayre nden, haray ɗo o, yani o lunnotaako junngo makko ngon. Allah. Naam, on tuma non, yani o wangoo ɗon, yani laabiiji, yani laabiiji jeeɗiɗi. Naam, tuma kala, yani o ari, masalan ɗon ka fuɗɗoɗo inna bismillah, Allahu akbar. Kono haray kañum kadi ka ar-ruknul yamani, ar-ruknul yamani woni njoddu ndu on tigi attoto hewde ɗum ɗo ya hewtu ka hayre ɓaleere. Ɗo a hewtay ɗo wona ɗo jooni e innen ɗo ruknul yamani woni ɗo al-hajarul aswad. Nden hakkundeere ɗon haray no yiɗa on tigi jannguɗo, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." Machallah. Naam. Si o ari ka ar-ruknul yamani ɗon, si o waawi meemude ruknu on, meemira junngo makko ngon, yo o meemu, kono non ɗo o lunnotaako junngo makko ngon. Si o waawaali meemude, ɗo haray o sappotaako. Naam. On tigi, hino yiɗanaa kañum kadi ka sagaraaji tati arani, ka wangagol ka suudu Kaaba, nde o iwi ka yaasi o naati Makka, haray himo yiɗanaa ɗon, yani ko wiyetee ko ñekkugol, hittingol, yani ka yahugol. Hara on tigi naa dogugol, kono non kañum kadi wonaa ñentagol yaarugol ɗo kañum kadi. Yani o gunda ɗon ɗum ɗon. Laabi tati, sagaraaji tati arani ɗin. Laabi nayi, ɓay ko laabi jeeɗiɗi on tigi wangotoo ɗon, laabi nayi hedditiiɗi ɗin, ɗin ɗon o yaara doy. Naam, on tigi o toro Allah subhanahu wa ta'ala kala ko o faalaa ɗon e wangagol ngol moƴƴere aduna e laahara. Machallah. O torano hoore makko, o torano ɓeynguure makko nden, geɗalɓe makko ɓen, sonnaaɓe makko ɓen, mawɓe makko ɓen, musidal makko ngal, leydi makko ndin, machallah, julɓe ɓen. On tigi o tinno e ɗum ɗon kañum kadi e moƴƴa. Machallah. On tuma si o gayni e sagaraaji ɗin jeeɗiɗi, o wanke laabi jeeɗiɗi, on tuma o yaha ka maqaami Ibrahima, o jannga ɗon, "Wattakhidhu min maqaami Ibrahima musalla." O yaha ɗon, o juula darɗe ɗiɗi si o waawi. Anndi saangaaji koye hara no ɓitti haa hara tawata on tigi waawataa hewde ɗon. Si tawi noon hara a waawi yahude ɗon, yahu juula ɓaawo ɗon, waɗa maqaamu hakkunde ma e suudu Kaaba ɗon. Si a waawaali, kala ka juulɗaa toon e suudu Kaaba ɗon haray hino moƴƴi. Naam. On tigi ka juulgol en darɗe ɗiɗi, ka darnde aranere, o jannga Suratul Fatiha e Ikhlas. Afwan, Suratul Fatiha e Kafirun. Ka darnde ɗimmere o jannga Suratu Al Fatiha e Surat Al Ikhlas. Naam. On tuma noon, yani ngol wangagol ɗo, ngol o wangi ka suudu Kaaba ɗo, wonande mooɓindirnooɗo hajju e umra on, o inni, "Labbayka Allahumma hajjan wa umratan." Ma ɗum innunooɗo kañum ko hajju tun naatiri, ɓee ɗo ɗiɗo, ko ɓe wangi ɗo ko tawaful qudum innete. Tawaf naatugol, yani Makka ngol. Amma noon oya naatirnooɗo umra on tun, ɗum noon ko tawafu, ko wanganagol umra on o wanganiiɗo. Naam. On tuma, o immoo ɗon, on tigi o yaha Safa e Marwa. O yaha ɗon ka Safa e Marwa. So o yahi, o hewtoyi ka Safa, o yaha haa o yi'a suudu Kaaba du. Yani o towna juuɗe makko ɗen, o inna, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar," laabi tati. On tuma no ina, "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdah." O waɗa ɗum laabi tati, kono hara mo torraade kañum kadi hakkunde ɗii ɗoo konnguɗi, yani ko juuti. O waɗa ɗum du'aawooji, yani, e juutuɗi. On tuma o fuɗɗoo noon o jippagol noon kadi hamma Marwa. Anndi himo e Safa. O yaha noon o fokkita hammugol Marwa. O yaha, si o yahi ɗon seeɗa, o yi'ay lampuuji ɗi verte hoy ka woni. So ɗi lampuuji juutuɗi ni, tawa lampu hino ɗo, lampu kadi haa yeeso to hino to, nden hakkunde ɗon haray on tigi ko yo o hittin ɗon. Moƴƴa wonande worɓe ɓen, sabu no anndi sonnaajo kañum haray ko yamiraa ko surritagol. Hi, on tigi hittina ɗon moƴƴa, haa o hewtoya e kuma lampu on to verte on, on tuma o yaara kadi doy, o kontina ɗon haa o hewtoya Marwa. Si o hewtoyi ɗon, o waɗa ko o wannoo Safa kon, e toragol Allah subhanahu wa ta'ala mawnina mo. On tuma o jooni, si o iwi Safa haa o hewtoyi Marwa, o inna o heɓi go'o. Naa dey o innu ko tuma o iwi Safa, o yehi Marwa, o arti Safa, o innata go'o. O iwi Safa, o yahi Marwa, o heɓi go'o. O iwi Marwa, o ari Safa, woni ɗiɗi. Ko noon o yaarata haa timma laabi jeeɗiɗi. So o heɓi laabi jeeɗiɗi, haray ɗum ɗon, yani o gayni. Si tawi hara ko naatirnooɗo umra, on tuma o meka noon sukunu makko ndu. Si o gayni ɗum, o haray kanko umra makko on gasi. Jooni mo ɓornaade conci makko ɗin, waɗa piiji ko duwa waɗde kon, ara juula ka haram. Si mo faala o wango, ko on tuma haa o wona ɗon haa ñande jeetati donki, on tuma noon si o anniyo noon kañum kadi hajju Makka ɗon, on tuma si o yaha Mina. Amma ɓeya ɗiɗo, Al-Qarin wal Mufrid, ɓen ɗon kañum si ɓe gayni yahude Safa e Marwa, ɓe mekotaako dey no innirɗen noon. Ko ɗon ɓe heddotoo ka conci maɓɓe ɗon, e ihram maɓɓe on, ko noon ɓe wonirta haa ñande jeetati donkin, on tuma noon ɓe yaha Mina. Naam. On tuma, naam. Haray neɗɗo on kadi, si o faalaama waɗoyde kadi ihram Makka, kanko wannooɗo tamattu, o naatirnooɗo umra tun, jooni faalaama waɗde kañum kadi fii hajju ngun ñande jeetati, dañande kañum kadi yo waɗu no warrunoo ka miqat to no, bi maana lootagol, laɓɓintinoo haa laaɓa, wattu conci ihram ɗin. On tuma noon yimɓe ɓen ɓe immoo, ɓe yaha noon Mina, hara ɓe waɗde talbiya on, "Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika laka labbayk." On tuma ɓe yaha, fana on tawoya ɓe ton, Mina, ñande jeetati donki. Ɓe juula ton fana, alansara, futuro, geeƴe. Ɗiɗo waktuuji, waktuuji ɗuyteteeɗi ɗin, ɓe ɗuytay ɗi, kono ɗon ɓe mooɓindirta. Ɓe wona ɗon, ɓe waala ton, haa weeta ɓe juula subaka. Si ɓe juulii subaka, haa ɗumannike seeɗa, on tuma noon ɓe yaha Arafa. Anndi woni ñande jeenay. Ɓe yaha Arafa. Si ɓe hewtoyi Arafa, on tigi, si waawi jippaade fewndo ka juulirde nden won ɗon, ka ɓe watta khutbaaji ɗin ɗon ka iten ka teleeji kon. Si o waawi jippaade ka juulirde ɗon, naata ton, ɗum ɗon haray no moƴƴi. Yani o wona ɗon haa o jippoo ɗon, o wona ɗon. Si tawi hara yahi haa naange fana on ɓattoyike, on tuma almaami on waɗa khutba on, yani ɓe juula fana on e alansara on ka waktu fana. Ɓe raɓɓinɗina, ɓe mooɓindira kañum kadi ɗo. Anndi Mina ɗa ɓe mooɓindirta, kono Arafa ɗo ɓe mooɓindiray, ɓe ɗuytay kañum kadi. Mina noon ko ɗuytugol tun. Ɓe mooɓindirta. Machallah. Naam. On tuma, kono jooni no warrano no organisa. Jooni, si leydi ma ni ka ɓe yaaduɗaa, ɓen ɗon leydi ɓe naɓete, no woodi ka ɓe tanteji ka ɓe waɗana. Ɗo si a yehi, anndete ɗo africain ɓen ko ɗo woniri. So a yehi ɗon kadi a taway ɓe Afrique de l'Ouest ɓen kañum kadi, ka ɓe woniri ɗon ko senngo wooto. A taway leyɗe no ɓe kerlidiri ɗen gaano, ko noon kadi tanteji maɓɓe ɗin wonirta toon kañum kadi. Machallah. No organise moƴƴa. Machallah. Idan on tigi wona ɗon, o eto noon hara mo yananaade himo ka nder Arafa toon. Parce que ma sa naataali ka nder keeri Arafa, hara anndi hara Arafa on waawma laawaade. Naam. Naam, on tigi o wona toon, o hittina e toragol Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni so haa tentini alansara on fewndike, anndi alansara on juulanooma ka waktu fana. Jooni noon si ɗum hewti, o wakkilo, o tinno e jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala, inna labbayka Allahumma labbayk, yetta Allah e neemaaji makko ɗin. No ne jeyaa e ɗum nde Allah neeminan ma nde yahuɗaa toon, an, no woodi yimɓe ma buy, mawɓe ma no gasa ma soro ma kamɓe ɓe yahaano toon. Allah neemini ma a yahi toon, yetta Allah ɗin neemaaji makko, yo waɗanɗaa ɗon. Tinnoɗaa e yankinanagol Allah subhanahu wa ta'ala, jantoo mo, toroo mo. Ko ɓuri moƴƴude noon neɗɗo on ko haalata e nden ñalaande ɗon, ko innugol la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Naam, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. On tiga, ɗum ɗo ɓuri moƴƴude ko neɗɗo on haalata. Nden ñande kañum kadi an neɗɗo hajjunke on wota hoor. A won ɗo Arafa on. Hoorgol ngol ko homɓe woodani? Ko ɓe yahaali ɓen. An ko fii honɗum hatta hoora? Ko fii ya heɓu force, waawa waɗde dewe ɗen. Wakkiloɗaa tinno, anndi so tawi hara neɗɗo, hara no hoori, tenni yette Jallo ɓe anndi haray ɓe ɗaatay. Haray ɓe ɗaati, hara ɓe waawata waɗde ɗumaaji, no gasa ɓe waɗa ɗo tun e ɗaanagol. Jooni noon, evitugol ɗum ɗon, haray on tigi yo o ñaamo moƴƴa, haa o haara, o heɓa no waawa maasa, no torode Allah subhanahu wa ta'ala. O yahi toon, yo yahu, si ɗi waktuuji hewtike, yo o suuɗo, o woɗɗito yimɓe ɓen, o toro Allah, o wulla e Allah, zunubaaji, bakkatuuji ko o waɗi, o toro Allah ko o faala, aduna e, yani, aduna e laahara. O torano mawɓe makko, musiɓɓe makko no ndirɗen noon. On tigi, yani, tinno ɗum. Kono taw tigi yahu ɗon, yani, e yewtugol kadi fii aduna. No gasa yaha toon yewtugol fii ballon, ma yaha yewtugol toon fii jippirooji e koye wano noon. Ɗum noon, so a arti a tawta ɗum ga. Kono ɗo, haray on tigi moodi, yo yahu, o tiddo ɗum ɗon. Kanka nden ñalaande ɗon, yo wakkiloy ɗum ɗon. O wona noon, o wonira noon, o kontina ɗon haa, yani, futuro on heewa. Si tawi hara futuro on heewi, o juulata toon futuro, futuro juulataake toon, Arafa. Si futuro on heewi, kono no wona waɗeede, yimɓe fow anndaama naange nge mutoyi, fow kañ kan no fokkito yaha Musdalifa. Machallah. Yo yahu Musdalifa, ɓe hewtoyi Musdalifa, on tigi jippoo ɗon, juula ɗon, yani futuro, mooɓindira ɗon futuro e geeƴe, jam'u ta'khir. On tigi, si gayni ɗum, on tigi fowto, yani haa bimbi. No newnanano yimɓe lo'uɓe ɓen, kamɓe ka jemma sewi haa jemma on feccike, yo ɓe immo ɓe yaha. Yani ɓe yaha Mina. Sabu anndi no ɓitti, haray welaafi. Kamɓe hara sharia on no newnani ɓe ɗum ɗon. Amma noon hedditiiɗo hono sukaaɓe, e tawɗo kala hattanɗo on tigi yo waal ɗon haa weeta bimbi. Si weeti bimbi, on tigi juuli subaka, on tigi daro, toro Allah subhanahu wa ta'ala, yankinano Allah subhanahu wa ta'ala, wona ɗon haa hento moƴƴa. Haa yaasi on hento moƴƴa, hara naange nge fuɗaali. Machallah. Fii honɗum? Anndi ɗum ɗon ko Nulaaɗo yamiri ɗum ɗon, hari kañum Qurayshiyankooɓe ɓen kañum atto Islam, hari kamɓe si ɓe arii ɗon, ɓe wona ɗon haa naange fuɗa. Ɓe inna ashriq sabir kayma nughir. Ɓe inna sabir ko fello wongo ton. Ɓe anndi naange ko ɗon nge fuɗirta. Ɓe inna jooni yo naange fuɗu, fii yo ɓe yaltu ɓe yaha. Jooni Nulaaɗo maaki ɓay kamɓe no jeyaa, ɗo anndi ɗumaaji Islam, lunndagol ɗumaaji heeferaaɓe ɓen. Ɓe maaki yimɓe won ɗon haa jalba tun moƴƴa. Hento moƴƴa on tuma ɓe yaha. Ka laawol ɓe hocca, yani kaaƴoy e weddoyte koy ka jamra. Ɓe hoota Mina. Jooni noon si ɓe yahii, yani haa ɗuma, ɓe yahii, ɓe yaha Mina. Ka laawol yo ɓe hoccor ɗon kaaƴoy koy ɓe wi'ɗen koy ɓe bugotoo koy. Si ɓe hewtoyii Mina, hino woodi nokkeeli tati ka kaaƴe ɗen bugetee. No winnee al jamra sughra wal wusta wal kubra. Jamra tosooko on e hakkundeeje on e njano on. Jooni noon nden ñande, si o iwrii Mina, o yawtay jamra arano on woni tosooko on, e hakkundeejo on o yaha ka tammo on. Nden ñande ko onon tun bugetee ñande julde. Ɗiya ɗiɗo bugotaako ɗi. Ɗiɗa ɗi tun jooni si o bugike ɗin ɗon, on tuma o yaha non, yani o fembo. Embere kaaƴe ko hoccata ko. Kaaƴe jeeɗiɗi nden ñande o bugoto. Naam. Ɗum ɗon ko ñande julde on. Ɗum ɗon nden ñande ko jamra gooto woni ko o bugoto. On tuma si o waɗi ɗum ɗon, o yaha non, on tuma hirsugol ngol, tawi ko duwaaɗo hirsude, ɗum ɗon haray jooni na kanko hirsanta hoore makko, ɗum ɗon haray o yoɓiino. A yoɓay, ɓe ɓe jonna ma ticket, ko hollata ma ɗum annike. Jooni ko kamɓe hirsanay ma ɗum ɗo toppito. Ko ɗum watta, ko ɗum ɓe addanoyta en ga, ɓe saakita e leyɗeele julɓe ɓen. Yani fii wota bonu. Machallah. Naam, ɗin layyaaji ɗon e ko hirsetee ton kon. Jooni noon, on tuma, jooni ko noon hikketeɗaa ɗon, ɓay jooni na an hirsata. Jooni a bugike, jooni noon femboɗaa. Si a fembike, jooni anndi a bugike, a fembike. Jooni haray piiji ko haɗanoɗaa kon fop, jooni haray daganike ma haa heddi sonnaaɓe. Renndugol e sonnaaɓe. Parce que ma haray jooni a waɗi ko innetee kon at-tahallulul awwal, daginagol ma aranol ngol. No bugorɗaa kaaƴe ɗen, arɗaa fembiɗaa, haray jooni ɗin piiji ɗon fof, haray jooni ɗa a ɓornoto conci, ɓornoɗaa conci ma ɗi, yi'a, ko noon yirta yimɓe ɓe ɓorno conci maɓɓe ɗin, ɓe waɗa labunde, tawa fof jalbi ɗum annike, watti kufunaaji ko ɓe waɗanoo kon, wattike pantalon conci maɓɓe, kaftaneeji maɓɓe. On tuma noon, on tigi immoo ɗon noon, kañum kadi noon jooni yaha noon Makka. Yaha Makka noon, wanngoyo ka suudu Kaaba, woni ɗum ɗo tawaaful ifaada, woni tawaaf hajju, o tawaaf mo enɗen ko o njoddu. E hajju ngun, si on tigi waɗa ɗum ɗo, on tigi o obligé hootugol Makka, hay so tawi o hootoy ka makko, hay so tawi heɓi duuɓi o waɗoya ɗum ɗo. Na no hara hajju ngun timmaali. On tuma noon o yaha, o wanngo ka suudu Kaaba wi'e laabi jeeɗiɗi. Si tawi hara ko naatirnooɗo ifraad ma ɗum qiraan, hara nde o naatunoo Makka ka aranu, o yaano Safa e Marwa, haray ɗo o yahata Safa e Marwa. Si tawi hara o yahaano, o yahay. Amma no naatirɗo tamattu, tawno kañum ko umra tun waɗuno, o ɗo haray ko o obligé, haray ko ma o yaha, o waɗoya Safa e Marwa fii hajju ngu. Anndi haray Safa e Marwa arano on, ɗum ko fii umra on nu. Jooni ko fii maada? Hajju ngu. E, ko fii hajju ngu. Yani o waɗa ɗum ɗon, on tuma o wanngo ɗum, so o gayni ɗum ɗon, on tuma noon o hoota Mina. Machallah. O hoota Mina, jooni noon haray o waaloyay toon ñande 10 no wedde 11, e ñande 11 no wedde 12. Ɗen ɗon no ñande 11, ñande 12, si mo faala kadi o waala haa ñande 13. Jooni noon haray ɗen ɗon, haray ñande bee jooni anndi e inno ñande julde ko nde wootere o bugotoo kaaƴe ɗen. Kono ɗee balɗe ɗo kañum, haray ko ɗi tati no, jamaraaji tati no o bugotoo. Si o ari o fuɗɗora jamra toso kon, o bugoo kaaƴe jeeɗiɗi. O yaha, o yawta seeɗa, o hammatelen sengo makko ñaamo. O daroo ɗon, o toroo ko juuti. Yani, o feƴƴa, o yaha jamra ɗimmo, o bugoo mo kañum kadi, o hammatelen sengo nano seeɗa. O feeto qibla kañum kadi, o toroo ko juuti. On tuma o feƴƴa, si o yahi e jamra tammo on, so o bugike mo, woni jamratul aqaba, ɗon o darotaako. Ko ni Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam janngindiri. Sallallahu alaihi wasallam. Kono hari on tuma fewndo maɓɓe, hari neɗɗo daroto ɗon ko juuti, kono anndi kono jooni yimɓe no ɗuuɗi haa. Jooni hari organisation ji no woodi, haray police no dari, si a darike tun seeɗa ɓe inna ya ɗuman. Haray ɗum ɗon kañum kadi ɓayna ko waɗɗi on tigi yo ɗuman no wota o bonnu, yani organisation ko ɓe woni ɗumannaade ko. Idan, on tigi, so woni to ñande 11, 10 no wedde 11, 11 no wedde 12, ñande 12 so o bugi kaaƴe ɗen, woni haa telen kata ko fana o yahi o bugike. Si mo faala o hootay tun Makka, haray hajju makko ngun gasi. Ko ɗo woni at-ta'ajjul, woni yaccagol ngol. Si tawi o woni ton non, o wonti ton non haa naange muti, ñande 12 on, haray waalugol waɗɗike mo haa ñande 13. Si na, jooni te hara ko kanko faala ɗum ɗon. Hara, masalan, kanko tewi, kanko wela waalugol ton. Ɗum ɗon haray ko ma, si naange muti tun haray, kanko woni ton haa e on saa'i ɗon haray ko ma o waala. Si tawi noon hara o masalan o fokkitu yaltugol, hara na kanko tewi embouteillage waɗa, naange muta e nder ɗum, haray ɗum ɗon mo waawi yaltoyde, haray problème alaa. Naam, idan jooni o wona ɗon ñande 13 on, so woni ton haa ñande 13, tawi o yaccaaki, o yaha o bugoyo kaaƴe ɗen, o hoota Makka, haray hajju makko ngun gasi. Haray woni alhaji. Machallah. Jooni noon, o yaha wona Makka, anndi jooni hajju gasi, o wona ka hôtel makko ɗon, ka o jippi ɗon, o yaha o wona e juulugol, yo eto, yani juulugol ka haram, wango ka suudu Kaaba, haa ñande inna hene janngo a hoota e Sénégal. Machallah. Jooni nden ñande, o yaha o wango ka suudu Kaaba fii waynitagol ngol. Machallah. O wango ka suudu Kaaba, ɗum ɗon noon hono Hanabila en kamɓe, in ɗum ɗon hino ko huunde waɗɗiinde noon. Bi maana so on tigi acci haray, ƴiiƴan haray no waɗɗi on tigi. Si tawi hara ko sonnaajo fiiliiɗo, ma ɗum jibinɗo hara mo o laaɓaali taho, ɓen ɗon kañum haray ɗum ɗon ɓe yaafana ɗum ɗon. Hii. Jooni noon o yii Islam haray hino newi moƴƴa. Hinani yimɓe ɓen, yani faaɗinanta yimɓe ɓen. On tuma noon on tigi, yani, o hoota, yani so gayni ɗum ɗon, yani o hoota ka makko. Haray gasi. Jooni haray Cheikh Mouhammad, haray ko ɗum ɗo on tigi ɗumannanino en e hoore raɓɓinɗingol. Haray en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on arsuke en hajjoygol ka suudu makko hormanteendu. Laabi heewɗi o jaɓana en kañum kadi. Amin. Hara kañum kadi ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala ɓe Allah newnani yo hajjo hikka ɓen, yo Allah on jaɓan ɓe hajju maɓɓe ngun e dendanagal golleji moƴƴi ko ɓe golli ton. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe, en weltanike buy docteur en. Yo Allahu tabaraka wa taala julnu balɗe ɗen. Yo Allahu azza wa jalla yoɓuɓe ko ɓuri e moƴƴude joddi. Amma wallahi min de ɗum ɗo weltinira bal ɓurtila lerɗinde, yiɗinde yahugol Makkatul Mukarram fi hajjoygol. Ko waɗi nde ɗo yewtere no weli, kadi no yuɓɓi. Ɗum andi wallahi ɓe inna e wondanede ma. Aywa, nam Cheikh Ibrahima, on haali gonga. Cheikh Ibrahima wo ko maayo gandal jooɗi yeeso an ɗo. Taalibaɓe wonɓe janngude ko Kulliyatul Ifriqiya wo ɓe hiwro on haa non. Ɓe nayi Oustaz Ibrahim mo hoɗi Wakam to nani. Docteur, Oustaz, ɓe hiwro on wo nani, ha? Salmitike Cheikh Ibrahim, machallah. Jazahullahu khairan. Aywa, naam. Haray, Cheikh Ibrahima mi yettini. Haray musidɓe julɓe, welo welo on ɗum ɗo, en wawata andude ka on ɗo haaɗi, wallahi. Ɗum ɗo no foti, kadi no yuɓɓi. Ko ɗum waɗi ɓe innayi wo jonnutori anduɗo ndi on, wosina ɗum o ñiddinedi. Haray wallahi yewtere sifa nde ɗo, ko ɓe ɗo andi ɗum ɗo. Sabu kamɓe ɓe jangi, ɓe janni, ɓe yehi, yehitike waɗgol ngal ɗo gollal. E yii fayda, on mo andanteɗama waɗali gollal ngal. Ko bindi ɗin tun woni e gollitirɗe, on ɗon haysi wowli a ndaray, heɗoɗa anda, mais oɗo ko o woni e wowlude kon fii kala mo towi bindi, mais no heddi seeɗa ko fawa, ko humpataɗa, humpaɗa e muɗum. Mais sifa ɗum ɗo, faalaɗo yawde hajju si joɗike, heɗike oɗo vidéo, ma ɗum wonde ko hajju toon taw, ɓe hajju ngu fuɗɗaki taw, on tigi heɗitike ɗum ɗo, wallahi, nafitora e bus. Ko honɗum noon innuɗen musidɓe ɓen? Ko ɓe ƴettu oɗo vidéo, imma ko Facebook himo ton, ma ɗum ko YouTube himo ton, o ƴetta, o jonna yawɓe ɓen hajju. Ma kala fokkituɗo hajju, min torike mo heɗo nde yewtere, ko waɗi wallahi a nafitora nde moƴƴa noon. Ɗum ɗo on tigi moom ala ko mi ɓeyta ɗo, mbaadi tun weltagol. Weltagol mo andanteɗama en heeɓi ndi ɗo neldade ko andanteɗama. Hande kadi ha leydi ndin tagge, kala faalaɗo yawde hajju, si heɗike nde ɗo yewtere hitande ɓe, no wawi nafitorde ɗum ɗon. Min torike Allahu tabaraka wa taala, e Allahu jogiiɗo on, yo waɗu ɗum ɗo ko beɗo, mandarke docteur en ñande ɓe hawri e joomi maɓɓe. Musidɓe julɓe, en weltike bus. Wa illa tun kañum kadi docteur, yoga e lande hewtiɗo. Imma ko sukaaɓe goo no jooɗi ko Saudi, woɓɓe ɓen kañum kadi hiɓe ɗo. Ɓe maaki ara nun ɗum, hiɓe hiwro on, jooɗiɓe ɗo ɓen, ɓe maaki wo, si tawi jooni luutondiri iidi, julde donki ngo luutondiri, jooni yerle no sella, haɗa jooni ɓe wi yi lewru, ya lewru, jooni yerle no sella, ɓe juula hande hirsa janngo wo, si tawi no sella. Juulugol hande hirsa janngo? No sella. Andi ɗon, hono hirsugol ngol, hirsugol ngol ko balɗe, hono balɗe nayi. Ñande, yani, ñande iidi ndin, e ñande 11, yani, 12, 13 fof. Ɗum ɗo fof, yani, ko ñalaaɗe hirseteeɗe e muɗum. No gasa enen ga en jogaaki on ɗuma ɗon, kono so tawi ka hajju, yani, ko noon ɓe warrata. Ɗen ɗon balɗe nayi fof hirsete. Ko andi ko yaade ɗo fof hirsay, e woɓɓe wo kadi nulay hara na sa hajjoyɓe. No ɗuuɗi ha haray woɓɓe ittete hirsoyay ɓe dammi e leyɗeele ɗen. Woɓɓe ittete hono Soudan, woɓɓe ittete hono Syrie, woɓɓe ittete hono Turquie ma ɗuma. Ɓe yaha kamɓe kañum kadi hara ko ɗum ɗo woni golleji ɗin. Machallah. Kadi no waɗi équipe ji no organise moƴƴa. Janngayɓe ɓe hono Jami'a Islamiyya e nokkeeli goo, ɓe yaha kadi ɓe supervisa ɗum ɗon. Ɓe ndaara dammi ɗin, enen ɗi dammi ɗo, sharia no jaɓi kol ɗo dammo yo kol hirse, kol ala ellaaji. E ko wayno noon, yani ɗum ɗon, yani ɗin ɗon, e nder ɗen balɗe nayi ɗon, haa naange muta e ñalaande naaɓere nde, fof haray no hirseede. Machallah. Naam, isan si Allah jaɓi haray, en tañƴini haray, ɗum ala e muɗum, ella baasi ala e muɗum. Aywa, naam, haray ko hikka kañ kadi ɗon ɓe maaki wo wonda neɗamo si tawi no neɗɗo no wondi e sonna muɗum, ɓe yahude Safa e Marwa, o inni yarle kanko, o yaada e sonnaajo on, ka o acca e ɗon sonnaajo on. Kono ɗon imo waawi ɗumannaade, yahude hittina, kono ɗum ɗon sonnaajo o yaha yaadu muɗum. So yehi haa yeeso ton, mo waawi fadaade sonnaajo, sonnaajo on hewta. Jamil. Ɗum alaa problème no. Naam. Eywa, naam. O hikkoran ɗo en hello Arabi Saudi, ɓe lanndi wo ko honɗum woni ñaawoore on mo anndanteeɗo mo yehi Makkatul Mukarram hajju, tawi kanko ko yeeyanooɗo cigarette wo. Jooni noon mo joginoo ko o yeeyata wo cigarette. O yaha noon hajjoroya on ɗon kaalis, honɗum woni ñaawoore on ɗon? Ah, wallahi, ɗum ɗon, si tawi hara yeeyugol cigarette, wallahi, ɗum ɗon hino harmi. En toro, yani, musiɓɓe julɓe ɓen, yani, yo ɓe wattan yila, yani, e sugu ɗin piiji ɗon. Sabuna noon, ɗen anndi, hono Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam no ɓe maakirani en ni, wondema neɗɗo, ɓe haɗi neɗɗo, hay so tawi hara ko ñaamuɗo ko ɓe innata, inten ɗo enen laaj, ma basalle tume. Yani neɗɗo si ñaami ɗum, wota weew ka juulirɗe. Sabu noon, o lorra yimɓe, o lorra kañum kadi, malaaka ɓen kadi, ko lorta yimɓe kon lorray ɓe. Wota o yahu. Jooni noon, ndaare hono cigarette. Wallah. Tentini ɗuma. Ɗum ɗo kaka ɗuma tun. Jooni noon, boneeji ko wondi ko ñabbeeli ɗin. Tawata hino wondi e boneeji mon, aɗa yiya ɗo jooni, hara neɗɗo sa o fiimata, si o jooɗodi e woɓɓe fiimayɓe, yani tawa hara ñabbeeli bonɗi no heɓa o fii ɗum ɗon. Allah. Bonnay jawle, piiji ɗin wondi e bonandeeji heewɗi. Idan, neɗɗo julɗo on haray mo duwa laɓɓinde, yani no o ɗaɓɓirta jawdi non. O annda ɗum ɗo fof haray on tigi o lannditoyte. Jooni noon, si tawi hara jawdi ndin fof haray ko ɗum ɗon, si tawi hara no wona ɗum ɗon tun o woni ɗumannaade, aray, bon, si tawi ɗum ɗon, jawdi ndi o yaari ndin harana ɗum ɗon, inchallah, haray no ɗum ɗon no ɗumanno. Amma noon ɗum ɗo on, haray dal haray no boni, wata noon innude haray hajju makko ngun ɗumannataake. Ɗum ɗon haray jaɓataake. Kono noon, lawa inde tun haray, yani golle ɗen, ɗum ɗon haray ko golle bonɗe, haray on tigi yo rento waɗugol sugu ɗin piiji ɗon. Eywa, naam. Oɗo o lanndi si tawi no sella no sonnaajo ko hirsa, imma gertogal walla nagge walla baalel. Hii, no sella. Ɗum ɗo kadi, Cheikh Omar, enen anndi, enen, sen haali ɗum, enen ga, en tawi no ŋalɗini. Kono, hono Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ɓeyni hari o jannginayno ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen, no hirsirte. Machallah. Bon, ko hono noon kañum kadi hay e fewndo Nulaaɗo, wooduno sonnaajo wonnooɗo aynude dammi e jabal no ine Jabal Sila. Ɗum ko fello anndaango e nder Madina. Tawi mo ayna toon. Jooni noon, woodi dammol goo ɗumanniikol, o ƴetti ɗon hayre, o hirsiri, o hirsi dammol kol. Ɗum, muskila alaa e muɗum. Ino sil bar ahyanan hiɗen hatonjini e ɗum ɗon. No gasa nokku goo e saangaaji goo hara worɓe ɓen alaa ɗo. Hatonjina e hirsugol. Jooni noon tawi no hara sonnaaɓe ɓe waawata. Isan hino sella, hino sella. Domir. Hikka kadi ɗon en heɓi lanndal, mais lanndal ngal na fii hajju. O inni, ko sonnaajo mo golla ɗo e société, kanko e Chinois ɓen o liggodoto. O inni si tawi noon o naɓi toon liggotooɗo toon, e yawɗo toon ɗaɓɓugol lekkeele, on ɗon soodiray ticket on 5000. Si o soodiri mo 5000, kanko jooni mo jogii toon intérêt 3000. O inni si tawi o ɗa soodi lekkeele ɗen kadi, jooni o heɓay point ji. Inne jooni kayjo ari niveau 1, 2, 7 haa 8. Non non haa o lewru hara mo duwa yoɓeede kaalisiiji jooni ɗuuɗuɗi. O lanndi si tawi no sella ko o duumo e ɗee ɗoo liggey, tawi sellataa kadi. Wallahi min o ɗumaaji ɗo no lanndeede, kono ɗum on haa jooni laaɓanaali lan tigi tigi, no manki lan, yani laaɓande. Yani piiji ɗin woni ɗumande nder ton non, yani woɓɓe goo, ay no inna, yani hino ɗumanni, e hino dagi, woɓɓe kadi inna ara no haɗi, woɓɓe no inna ɓeeɗa, hay neɓaani mi nani woɓɓe no inna ɓen ko, woɓɓe hara ko janfanteeɓe ɗumanoto. Ko ɗum waɗi hara min lan, mi gaynaali, ɗuma on gaynaali e laaɓande lan. Ko ɗum waɗi hara lan ngantino e jaabagol ɗum ɗo. Ella ala, inchallah. Amma oɗo inni mo resi wo sonnaaɓe ɗiɗo. Jooni noon e conci ko jogitii kon hino e suudu sonnaajo goo. Jooni noon oɗa kadi lannditike wo hettugol conci ɗin. O wi yo ɗi sende hakkunde, ɗa conci, ɗa conci. Si tawi si o accii ɗe e suudu tun, si tawi na e ella Ou bien o sendayɗe kadi ɗa conci, ɗa conci wo? Ah, so waɗi ɗum ɗon, yani haray ɗum ɗon haray baasi alaa e muɗum. So tawi ɗum ɗon waɗay haa galle ɗen deeƴa. Yani ɗumanno o warri noon. Sina ɗum adday ɗumaji, yani mo waawi sendude. Aywa, naam. Mo waawi sendude, ɗum alaa, yani, so tawi adday muskila, mo waawi sendude, problème alaa e ɗum. Jamil. E yigga kadi ɗon oɗo inni, wo ko hawre baabe makko jonniti nene makko. Ko addi noon haa ɓe joni tiɓe faala no wo resude jiwo hawruɗo. Jooni noon ɓe wondi e nene on, haa on ɗon ɓe towi duuɓi, laati ɓe yi'i jiwo goo yewde on ɗon jonniti nene suka on. O inni honɗum e yewtere laaɓanto reedu baabe makko o? Wallahi ɗum ɗon, mannagol en anndaa ko on ɗum woni tigi tigi ton. Alhaaliiji goo haray yewtugol fii majji haray wonaa ko, yani wonaa ko weli fii. Ɓay hara tigi tigi a anndaa ko honɗum tigi tigi woni nder ton. Anndi wono ɗo, goɗɗum haray no hatonjinaa ya nanir ceene ɗen ɗiɗi non. Hara na sengo wooto nanirɗa. Saangaaji o sa naniri sugu surtout ko yowti e dewle, ma pooɗondirɓe, mo bee no haalirta non, goɗɗum ko fii yo hettu goonga. No gasa, ah, min no mi naniri ɗum ɗo jooni, min na, haray ko kanko jogii goonga, kanko, kono no gasa si mawɓe yewtoyi lan, mi tawa kañum kadi hara no ɗumanni seeɗa. Yani haray goɗɗum ɗum, si tawi hara ɓe tencinii ɓay ɓe wondi haa ɓe hewti e ɗum ɗon, yani ɓe nawyidi, yani muññodirgol, hono sonnaajo yumma makko en, ɓe tawa e jooni, e kamɓe ɓe ƴoƴii, ɓe hoytinanii moodi maɓɓe, hara ɓe sattinaali moodi maɓɓe, hara ɓe sattinaali moodi maɓɓe jombu, moodi maɓɓe tiggi, ɗum kadi haray no laba haa, haray hino moƴƴi. Haray hino moƴƴi. Kono jooni kañum kadi, worɓe kañum kadi gollodira e maɓɓe, kañum kadi labina kañum kadi. Hay so tawi tiggay, kañum kadi labina. E to yewta ɓe, yani moƴƴa, no gasa nodda hono waliya e maɓɓe, tawa ɓe hara ɓe welde, ɓe nana ɓen tigi, ɓe yewta, ma hono ɓiɓɓe maɓɓe tigi, holla dey kañum ko woni ɓe tiggirde, wonaa fii yottagol yumma maɓɓe, wonaa fii bonagol e yumma maɓɓe, ko taw yani hino hatonjini. So woni piiji, yani yewtereeji ɗin haray hino waawi arrange-ude yani piiji buy. Ɗum noon tiwata innde ɓe noon. Aywa, naam. Haray ko hikka ɗon kon en gayni fayda. Jooni on weltanaama bus, yer ko men heddorno kon e lande ɗen ɗo lanni. Haray noon musidɓe julɓe, eɗen hollitude ɗo hafla mo anndanteɗo mo no heɓa le 2 woni ko Daara Ummu Sadio, Tivaouane Peulh. Hafla mo anndanteɗo mo sa tultima, tulti fow. Ɓaawo nde on ɗon hafla feƴƴi, musidɓe julɓe, le 26 kañum kadi ɓe mari hafla Wakam, ko Daara Hajja Rahmatullahi en. Ɓen ɗon kañum kadi ɓe maaki wo, ɓe noddidi fow. Idan musidɓe julɓe ko tooli moɗon e oɗo hafla. Ɓaawo ɗum ɗon kañum kadi musidɓe julɓe, hafla no ɗo kañum kadi woni haflal hitami, ko Cheikh Moussa Tivaouane Peulh. Kamɓe kañum kadi ɓe maaki wo wonde neɗe ma, ɓe invité gooto kala yo aru tawe oɗo hafla maɓɓe ñande le 9 arowo ɗo, musidɓe julɓe. Haray ɓaawo ɗon kañum kadi Oustaz Chérif Parcelles, kamɓe kadi ɓe maaki wo ɓe mari hafla mo wolanaɗo ko Daara e hikkorɗo on Parcelles le 9 arowo ɗo, haray ɓe nodditi fow yo aru e muɗum. Idan musidɓe julɓe, min torike on seenagol e ɗiɗo haflaaji. Ko waɗi noon wota accu filleneɗa ko woni e waɗude kon le 2 ko Daara Ummu Sadio. Wota accu filleneɗa ko woni e waɗde kon le 6 ko Daara Hajja Rahmatullahi Wakam. Musidɗo, wota accu filleneɗa ko woni e waɗde kon le 9 ko Daara Oustaz Moussa Tivaouane Peulh. Wota accu kañum kadi filleneɗa ko waɗata kon le 9 ko Daara Oustaz Chérif Parcelles. Idan noon musidɓe julɓe, ko adii kadi yen fermude, hara e Cheikh Ibrahima ɓe maaki wo iɓe tori duwa o. Hikka ɓe haani e yaltude, ɓe gayni hikka, hiɓe haani waɗugol ɗum ɗo honno? Master ka ko? Naam, e hiɓe ɗon, e. Ka ko licence. E licence. Ɗum haray yo Allah subhanahu wa taala yani wallu ɓe. Amin. Okkora ɓe gandal nafaygal aduna e lahara. Amin, amin. Haray hiɓe weltana, haray ɓe jaarama moƴƴa. Jazakumullahu khairan. Amin. Idan, Ibrahim, on bange Alquran mañ. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة، فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك، وحرض المؤمنين، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. صدق الله العظيم. Machallah, machallah, Cheikh Ibrahim, haray min weltanike mo busnani. Yo Allahu tabaraka wa taala ɓeydu gandal ngal. Ijan, docteur, haray ko honɗum woni ɗon e ombirande en? Sina weltanagol on Cheikh Mouhammad. Naam. E onon e wonɓe o musidɓe wonɓe ɗo ɓen fof, haray saraha tan on weltanama, on jarama. Toro Allah subhanahu wa taala yo Allah on junnu wodede moɗon. Amin, amin. Wawon continue ɗe golle ɗo. Amin. Anden tigi tigi on wallahi ko ɗum ɗo woni ko nafata en kon. Yani faamugol diina kan ha gasa, faamina ɗum ɗon, yani yimɓe ɓen hiɗen haton jini ɗum ɗon moƴƴa non. Machallah. Leñol men ngol hino haton jini ɗum ɗon kan kadi moƴƴa. Sabuna, Machallah. yani joni fayɓe buy hino selude laawol ngol. Ko honɗum addi ɗum ɗon? Ko angal janngol diina kan. Machallah. Si en faalama regil ɗi, ɗen jogii probléme, ɗen jogii nawnaare. Woni fayɓe buy joni hino sansade no accude ko tawruɗen mawɓe meɗen kon diina fewga, jokkol Alqur'ana e Sunna. Ko honɗum woni noon ñawdata ɗum ɗo? Wallahi ko janngugol ngol tun. Machallah. Ko jannugol ɓe. Sakida ka diina ɗo, ko ɗum ɗon tun woni si en faalama ka meɗen yo jalbu, hento, ko ɗum ɗo waɗeten. Yani yarugol beere e zinaji e dendanagal boneji ɗi yo iwu toon. Janne ɓe Alqur'ana e Sunna. Machallah. Si en waɗi ɗum ɗon, ɗum ɗon ko lampo anwar to ɗin ɗon piiji fof. Si ɗum ɗon accama tun, wallahi ɗum niɓɓitay. Alhamdulillah. Haray ko ɗum haray on jarama ɗo weltana. Amin. Shakarallahu lakum wa jazakumullahu khairan. Amin, amin. Jarama buy. Aywa, naam, haray musidɓe julɓe, yiɗuɓe émission Gandal e Faamu, yiɗi Jama TV, en weltanike buy docteur en, yo Allahu tabaraka wa taala julnu balɗe ɗe. Musidɓe julɓe, si tawi Allahu tabaraka wa taala hoddiri en yontere hannde, émission moɗon yiɗaɗo wowaɗo Gandal e Faamu, e waktu mon wowuɗo on, woni si alansara on sulmina, juulama chaque juma. Idan musidɓe julɓe, kala wo ko yiwɗon feewi labama e nder muhadara on, haray ko Allahu tabaraka wa taala hoddiri yo yaaru non. Kala wo ko yiwɗon kañum kadi faljere heewi e muɗum, haray meɗen yaafini immorde faljugol e bindi, feggagol e ɗengal, faljugol e ko no firite e kala wo ko heeɓi e muɗum, bani Adama on ronkata faljugol. Idan musidɓe julɓe, aqulu ma tasma'u min adh-dhikri wal ayati. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اسم بين الأسماء مرموق، يعطاه صدى ينمو ويفوق، فمع القرآن ترى العنوان مجمع حلقات الفاروق. اسم بين